wato hande nukkure suɓande suuji wiyete mihrab nden jahannama her juulete masalan ɗo wiyete mihrab her juulirde her liman daroto ɗum wiyete mihrab wato hartuji on man wato hande o yiɗani ɗum man ɗum laati min ashrafil mahalli ona kullama dakhala alayha zakariya almihrab kala nde zakariya naati her maako hal mihrab fu alghurfa wa hiya asraful majalisi kanjum ɓurɗum soddugo wato hande jooɗorle wajada indaha rizqa o tawan her maako wato ñaamdu kanjum wato hande o tawata ñaamdu ndu laataaki wato wakkati muɗum ɗum hayɗinamo ƴama o ƴama mariame go masalan tokketɗa ñamdu ndu qala ya mariamu anna laki hada qalat huwa min indillah inna allaha yarzuqu man yashau bigayri hisab qala zakariya wiyata ya mariam an mariam wato hande o ƴama ɗum anna laki hada wato min anna bimana min ayna anna wato siyaɓu gollon wonmin tamana muɗum yaate go kayta ha ɗo min ayna anna laki haga daga toy wato hande haga ɗum ɗo laki wodanima to ɗum iwanima dammuɗe ɗo maɓɓi nden bona wakkati ɓe ngoore man jonta to kebruɗa ɗum ɗalat wato mariam jabamo o hiya sangira alhaali yaake nden o pamaro wato hande yaake nden o ɓiɗɗo pamaro o wi huwa min indillah o wiya huwa wato hande ɗum ɗo min indillah dagar allah yaatini bihi wato o waddantanmi ɗum min aljannati daga aljanna inna allaha yarzuqu man yasha jamirawo wato jikkomi o mowi riskugo bigayri hisabin ko luuti koddiraki to ɗum ƴiwata ɗum ɗo masalan wato hande ɗum tabitini karama awliya wato jamirawo wato waɗan hunde sekle al aada bana wato hande masalan rinƴugo wato hande mariam wa hiya sangira oɗo nder suudu maɓɓandu masalan waddanoɓe ndore ndo wala her duya sahayi nden masalan kanjum o wi huwa min indillah inna allaha yarzuqu man yashau bigayri hisab ɗum eftinan ɗum golle mariam ɗum eftinan ɗo ɗum qawlullah kongol jamirawo zayyani aade man jamirawo dikkomo omo riskugo bigayri hisabin ko ɗuuti koddirki to ɗum ƴiwata rizqan wasi'an rizqi kesindu bila tabi'a ko ɗuuti tekundaki hunalika دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء ونادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. قال الله سبحانه وتعالى هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. فاتن النبي زكريا مثلا ويات جامرا حكم فاتن جاء مودum hunde ko luuti wakkati maare te o nini o jikka o tora Allah ɓinguel ko ngam o naywi bo ngam o wi masalan jamirawo masalan hokki mariam wato fankallawde nayaake maaje masalan o andi jamirawo baawɗo ɗum findinimo ɗum siftinirmo torgo ko ngam o nayi bo o tora ɓinguel kanjum o wiyata hunalika wato ha dalika alwaktu wiyata malla bo har ndeya to maɗa nokkure eftinan ɗiɗi fo wakkati nden malla bo har nokkure nan nden nden so o siftori issa zakariya be annabi yahaya naati ɗo wato hidde wato loranin issa annabi isa kanjum o wi hunalika har ton maɗa wato her wakkati man malla bo her nokkure man so o siftori aa nde jamirawo hokkan goɗɗo masalan wato hande hunde na her wakkati maare kam hani wato hande asende o nayiɗo kanko bo toran ɓinguel ko nangam wakkati man bo hunalika ton maɗa lamma ra'a zakariya zalik wakkati wato zakariya yi bolwaɗum ɗum wa alima o andi annal ɗaadira noni baawɗo alal idyani dow waddugo bisayi hunde fi gayri hinihi wato hertana wakkati maare ɗaadirin o baawɗo alal idyani dow wadduki bil waladi ɓinguel alal kibari dow mangu wa kana ahlu baytihi laatake yimɓe suuduɓe zakariya ɗum karaduɓe mbe'i wato hande masalan wato hande geŋol maako fo wato hande masalan o yi re'i
مثلا أمايجي صالحين واتن جلال ماكو مثلا وتيري كنجم وترى إنجل جمرا وأنا مجريا رحم الله هرلجي كنجم واتن مثلا دعا زكريا النبي زكريا دعا وتري يده جومي فؤدي لما دخل المهراب وقت وناتها فهند مهراب هردرتي جيره فاتدو بيت المهراب لوناتها تهر مهراب للصلاة هرجول بجوف الليل وقت جمع بالريد جمع من دوات عند مثلا دو أجابات مريد هر وقت بقول فات عند دو ونات مهراب هر أجولة ونات مهراب هر نسورن دو أجولة هر بالريد جمع أجي قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء كن بوت مثلا من بقصة فايد رادك نمن صالح اندورتو عندك دعاء مثلا واتن مثلا واتن وناتير مهراب هر وقت دعاء جابته ونيو جنة واتن درنك جابته ونيو مهراب لندن واتن دعاء ماكو وفي رب جوم قال وفي رب جوم هب لي حكم من لدنك دغت مارا من عندك هرمادا لكان ذرية فاتو ذرية أسيفاي فاتو من ذرية لا تتذكر يدبه إن دواتن دراتو مثلا فاتو درنيجي مثلا كتابه فاتو رجامرا حكم ذرية طيبة واتهن دوكا فاتو صالحية ولدا صالحا دكامياتو إنجل واتهن بودنجل فاتو كونيو بودنجل دوتن إنجل الله فاتو صالحية إنك سميع الدعاء أنو مثلا أننو كلمة الولد واتو ساهد دوغركو يدبه فاتو كنجو تفسير ذرية ولدا إنك سميع الدعاء أنو واتو أننو مجيب جابو الدعاء دعاء أننو واتو دعاء دعيدو أجابو دعاء تريدو فنادره الملائكة يودعي من الملائكة يمد مجابرا وجاب دعاء ماكو فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحسورا ونبيا من الصالحين فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحسورا من أدعي بني فنادته الملائكة ملائكة جئونه فنادته ملائكة جئونه مثلا ملائكة جئونه ملائكة هذا ناقص كوتي جئونه كوني مراد هذا أن يأتي مثلا ها عندهم ها فنو الأصول ويأتي عند عام يراد به الخصوص وعند عام من أنقوته نفا ملائكة واتو نيوتو النبوين كان كون واتو إن رابي إن ملائكة إنكو واتو جنس ملائكة ملك من الملائكة يوني وكان فيتو جبريل عليه السلام ويوني مثلا ويوني واتو وهو قائم الحاليا كندل ودري جيلا ترى الله وهو الحال كان زكريا قائم ودريل يصلي ودعوك ودجيلا هو أصل صلاته هو الدعاء يصلي ودجيلا في المهراب هرجول فاتوا المهراب وفاتوا نكور درس جيل يهون مراد بالمهراب فاتوا في المسجد هرجول ورجولا فاتوا كما لا يسابق يوم أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله ملائكة يوبني أن الله جمراو أن الله واتهندك ملائكة يوبني واتو أن الله جمراو يبشرك بسيمر بيحيى بيات بيت بيحيى فاتو مثلا كوني إن بيات هندك جنس من بالوندا بإندما جلفو فاتو يتم مثلا واتو هند الله من جلبيت من يحيى وفانسي جل جرجل بإندما جلفو فاتو بأن فاتو هند جمراء ويونير بأن وفي جراءات بالكتل إنا ينبو بكبير القول لو يونير واتو هند أرويا فاتو الله سمير سيمير فاتو جنجرا مهارو يبشرك ويبشرك مستقبلا يبشرك مخففا ولسيمير بيحيى بأن بيحيى ولسيمير واتو هند بأن بيحيى فاتو مصدقا بكلمة
النبي يحيى مثلا الحال ما كأبن بكلمة كلمة الله واتو كائنة لا تتنقل من الله دقال واتو يتمك تم يربك عندانو مثلا زمرا أو سيني ربي إنجل بيتنجل يحيى نقننجل كلمة الله وعندنا نقول سم معناه واتو ودي واتو عنده دنيته دويته كلمة الله كم كويته عيسى أي عيسى النبي عيسى أنه روح الله كم كويته واتو النبي عيسى روح الله حق لماكو حق للنبي يحيى بالنبي عيسى بالبدوه واتو عنده مثلا كم واتو عنده نقنن واتو كم كو آرتي نقنن النبي عيسى أنه روح الله كم كو روح جومرا والنبي عيسى كنتم مجن النصارى لا فجروه الله بتامي واتو بلا فجروه الله بلا فجود كابر الله بيت الله بلا فج مثلا كلمة كاتنا هر الله ناقة النبي صالح ناقة الله واتو مثلا لا فج عبد الله جومرا منتصرين واتو من روح الله لا فنقل ولا قتلونكم واتو روح الله واتو تجد النبي عيسى منتصرين واتان ونور النصارى مثلا واتان تم واتان مثلا نقين حلولية واتو نقين حلولية نقين حلولية من كفر بيد واتان روح جامرا ودير تقل حفري واتو لا سرية واتان مثلا بيد روح جامرا مثلا واتان ودير تقل روح معلا مذاتي الله ودير تقدي واتو كنجون كفرتان واتو جامرا خير تقاد بخير روح جمرا واتهند ورثا حل هر مخلوق جمرا وكنا كهرمان كان يون كفر النصارى ولا سرهم من الا الجهاله فتدل هي يريد جاهلين مثلا حلوليه باجتهاديه كفر بواح فتدل كفرات الامر بيد مثلا واتهند روح جمرا ودير تقل كان يون كفر النصارى كان يويات انه روح الله وسمي كلمه فاتو النبي عيسى انما كلمه لأنه من تنكو خلق وتقرام بكلمتكم وتقرام بكلمة لا تدع النبي صلى الله عليه وسلم وإمراما وسيدا النبي يحيى سيدا جابر تكارو سيدا واتو جابر ومدبوعا تكارو وحصورا كنت واتو عند مثلا بسيور ما صاحبا بكجيسيد يحيى إنه مثلا يحيى دود عند أجم كور مثلا وأهد عربية وعند مثلا سويت يحيى معروف حديد في لسيك مثلا من وزن الفيل والعالمية وسيدا وتجاجر مطبوعا تقارو تقارو عند الفريعة تقارو الروج الله تقارو الدور تارو وعند دون تقارو مثلا وحصورا كوجه الدور تارو في كندار كوني الدور إنده كنجية الدور تارو مثلا واتو في العلم أن سيدا من في العبادة سيدا من هاور سيدا واتو وحصورا كدتيد من النساء مثلا يجمرا وتنجم مثلا كدتاتي دو اختيار كنجون صرف فرماكو مثلا وحصورا واتو كداد منوعا كدتيد إلى هدتاتي من النساء ونبيا وأن بود من الصالحين وأن بوجوات عند الإنسان عند الصالحين وفضل واتو كير هرباب ماكو النبي زكريا أهبا إنجم جرياتم وإبني واتو كثير واتو كدفي دهور مودم كدفي نفس مودم مثلا فدو دهور مودم واتو عند مثلا هرسها نساء واتو عند جمرا وجمنن وياتو مثلا تاتو وياتو لا فكنن كان بوات أندنن واتو من خصوصية ماكو مثلا يلاد الله محمد صلى الله عليه وسلم أوتي ومراني بان سنتي فليس مني صحابة ماكو وأثار مثلا منها صور قسم تؤدنا ندم لأنني مثلا أكبرني واتو أجماد أينم أمكين له أبوكني أننا سرايني كذا لندن أويكانكو واتو عنده أدتيا واتو عنده كومو وإنسنا ماكو لا تاكير ماكو بري دور مدن لا رهبانية في الإسلام رهباني كاكو لا الإسلام مثلا واتو مثلا يادم وياتا كان ودن ترحبو واتو عنده تياتا واتو عنده كذا النبي يحيى معنون واتو عنده خصوصية النبي يحيى عليه السلام ونبيا وأن بود من الصالحين النبي صلى الله عليه وسلم ما تورما تزوجوا الودود الولود فإني مباهم بكم يوم القيامة فاتوا النبي صلى الله عليه وسلم وين شيء مثلا دنيو
ɗuɗɗumi wato hannde mi ɗuɗɗiniran be moɗon wato ummatoje mi farnorto be moɗon yande dawgal ɓi adama ta waɗa rahbaniya wala tabattul. Abdullah ibn Amr ibn al-As en andi wato hande ko annabijo sallallahu alayhi wa sallam wimo masalan sahabojo annabijo suumoto ñalowma o wi o daroto jemma wato suumoto daharu ferew o yewata nden wato jemma bo ɗanata ko masalan ñamata tewu o te'ata nden mbaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam nani jagirimo haɗimo ɗum wato hande yimota waɗa noon to o suuman wato hande to laatake la budda o suuman wato o suuma masalan suumayede wato hande masalan tatiyerde wato hande o wi o wawan ko ɓuri noon nden annabijo sallallahu alayhi wa sallam wimo o suumayede annabi Dawud kanko wiyete o suuma ñalowmare hande o yewa janngo o suuma wore o yewa wore o wawi ko ɓura tan annabijo wala ko ɓura tan noon ɓi adama masalan wato haaɗo hor annabijo sallallahu alayhi wa sallam haɗini ɗum suumugo dahru ɗum makruh kaka goɗɗo hettoro ɗum masalan wato ɗum makruh nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi la sama man sama dahar e kuugal ma ko gonum non annabijo sallallahu alayhi wa sallam suuma lewru timmudu ko ɗuuti ramadan wato lewru timmudu oɗo sottodiri suumandu laataki te ramadan amma lewru wato hande masalan heddanduɓe ramadan shaban wato hande wayro ɗum suma annabijo ɗo suma ɗuɗɗum maaru masalan ɓi adama to huwan huwa wato ko wawata ngam ɗo dow muɗum huɓuɓu wato haqqeji ɗon dow nafsu muɗum dow iyalu muɗum dow haqqeji muslimin masalan ɗum o tampini hoore mako o wudini haqqeji gaaji jiɗi dow mako masalan kamɓe ɗum nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam haɗi to ɓi adama suumoto suumo tati har lewru wato hande masalan bato o suumi lewru man fo ngam kuugal bolngal ko woodi boɗɗi sappo to suumi ñalɗe tati bato woodi boɗɗi sappo e tati ɗum woni wato hande masalan suumayoje wato hande har dawɗo masalan koye bolwani ɗum haalata ɓi adama masalan wiya waɗan tabattulu wato hande tabattulu waɗ islamaso wato ɗum waɗata wato rahbaniya haɗitago teyde masalan ɗogo ɗum sunna annabijo sallallahu alayhi wa sallam ruwa fillama annahu lam yamal fillama wato hande masalan ko wari hadith annahu no annabi yahya o lam yamal khati'atan o huwa bofol beley wato goɗɗo ƴamtan annabo en huwan bofolna annabo en renaɓe her boofi wato hande masalan annabojo huwata ƴeddal wato hande masalan kaba'ir fof somi milani taga'ir do jomirawo accata ɗum joni nabbahanan ɗum wato hande nin wato hande ɗum woni khati'a ɗum wiyete sangira wato o huwa bofol geɗoy wato walam yuhimma biha walam yahumma biha o nufagol bo wato o nufa wato hande o nufa hugo ɗum bo wato hande o meeɗa nufugo ɗum ko anniya wato walam yahumma biha o nufa bofol ngol qala rabbi anna قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي آخر قال كذلك الله يفعل ما يشاء. قال الله سبحانه وتعالى قال رب أنى يكون لي ولد أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر ويبني قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر o yibanani ha ɗo goɗɗo ƴamtan koni o wiyani banani masalan kanko torino jomirawo seynirimo be ɓinguel yettimo ɓinguel ngel ngel sayyidan yettimo ɓinguel ngel ngel muniyel wato noy fa o lorata waɗa istibadu man wato hande noy o dawnata ɗum ha ɗo ulama o tafsir wi ɓaala ɗo wato ɓaala rabbi wato hande woɓɓe mbi rabbi ɗo ɗum jibril o wi ɗum rabbi bimana sayyidi e bolle maɓɓe masalan ɗo ɗum konngol amma ngol da'if wa minhum man yaqulu rabbi yuridu bihi jibril o lorani ɗum banani woɓɓe on wiya ɗum jomirawo wi ɗum noon wala istibar ha ɗon wato su'alu mako man woɓɓe mbi hakkude torne mako wato hande ɓe jaabeki man duuɓi sappanɗe nayyi wato kanjum ɗum o lori o ƴamti wato hande masalan ila wiyama banni wato hande hakkude mudda wato ijaba mako wato hande wato ɓe tornde man wato hande duuɓi sappanɗe nayyi woɓɓe on mbi masalan wato hande masalan wato ko woni wajhu man wato ngam wato nayiwugo debbo mako masalan wato hande nayiwugo debbo mako masalan be mako yaake nden wato hande duuɓi sappanɗe jeenayyi ko duuɓi temerre e nogas wato debbo mako ɗo mayi kan ko duuɓi sappanɗe jeenayyi e jeetati kanjum ɗum wato waɗi wato hande o hayɗin ɗum qala o wi rabbi jawmam anna yaake noy
أنا بسياء هالات ومن تدم هالو ما من كيف يكون لي غلام ياتيني لا تنتمي مثلا واتو بيتيدو واتو بيكو ولد بيكو ياتيني لا تنتمي بيكو غلام يوسف إنجل برجل واتو أقبلنني الكبار حقيقة من جوكا كيام واتو ياتيني هورة إنجل الحالات هندني نيني بلغت نهاية السن نهيت واتو كيام تدوبي 120 سنة إن كنغل واتو عندي ياتيني واتو دوبي واتو تمر إنوغاس واتو دوبي واتو تمر إنوغاس وهي امرأتي آجر وفي دب ما كبوات عندي مثلا دمر مدينتا واتو دب ما كبو آجر واتو دمر مدينتا واتو عندي لو دارت مثلا بلغر كان كبو فايات دو آجر جو واتو عندي فاي بلغر أهيتي 98 دوبي سبان إجوين إجويتتي واتو قالا من جمراويمو دو سنگل واتو لاتنگل واتو ظاهري واتو تلافك ربي ابن سيدي لرد جبيلويم والأمر كذلك من في وي واتو كذلك بنني واتو الأمر في كذلك بنني من خلق غلام منكما من يصب واتو إنجل واتو عنده هرمودن الله جمرا يفعل هو ما يساوكم ويهوغو جمرا واتو عنده هو انكم ويهوغو لا يوجده شيء واتو هونده واتو عنده فاترتا الله واتو هونده فاترتا الله واتو جمرا وانجني واتو عنده جيس النبي هاكو بها سورة مريم تو انسان يرجو إن شاء الله واتو جمرا وانجني انسان تدودي أو يتكانت امراتي آجرا أو لا يعجزه عنه شيء ولإظهار هذه القدرة من وانجن جوات عنده مثلا داود العظيم تبدأ من واتنا وانجن جوات العظيم القدرة داود العظيم مولو ألهمه جمرا لنجن السؤال يمنقل واتو عنده هذا جمرا وانجنا واتو داود واتو لنجن موجنا يمنقل لإجاب بها لم أجاب ريد داود لم أجاب ريد كذلك الله يفعل ما يشاء ولما تاب نفسه وقت نفس ما قوات السلم يلي إلى سرعة فابياه والمبشر به سيمراد وات نفس ما يلي مثلا ويدن نفسي وات مدمن عندي حق نماز مثلا دوك سبن ميت قال ربي اجعل لي آية من أبي جرى ودنا مؤمن قال ربي اجعل لي آية قال رب اجعل لي آية قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار قال برب جامم اجعل لي ودنم آية علامة لم تقرن مكابيتك ودنم علامة من عند مثلا هذا إنجل من علامة على حمد امرأتي دوريد ودب أم يرات عنده جمرا ودنم علامة مثلا قال جمرا آياتك علامة ماذا فاتو عليه دوريد جماكو علامة ماذا مثلا فاتو ألا تكلم الناس 3 أيام هذا قرطبي وينبدها أكثر المفسرين وهو أصدم لا تكذب عليه فاتو أن مثلا أمينا إن لا تجنواته تكذب عليه إن الله عليه بسبب سؤاله الآيات بعد مسافات الملائكة إياه ملائكة جسم وهو الإنجل يدعو بسياسة يمرات أمر وسلم تأول ونين أماته لكن جسم الإتفي فاتو عنده سبلنا إبادة قالوا آياتك على ما عليه دوماج ألا تكلم الناس فاتو السوين ولينا كما عليه بمعنى تمتني كدسا من كلامه واتو مثلا والوانقل بخلاف قلوت ذكر الله تعالى قلوت ذكر جمراو 3 أيام نلتتي بلياليها بجم ماجه إلا رمضان سنا سباكي سارة سباكي واذكر ربك كثيرا فتذكر جمرا ماذا إن الله كثيرا قلودي وصبه يولا بالأشي وكتجيل والإبكار ابن بيوات الخجرة يولا رغريج نروم أرند جمود أواخر النهار وأوائله أواخر النهار بيت العشير والأبكار بيت وأسهن مثلا أوائله وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك ودحرك واصطفاك على نساء العالمين من دوني لورتي رجس مريم خديث وبجمراوي وإذ قالت الملائكة
واذكر إن عن محمد صلى الله عليه وسلم تودن قصة مريم بواتك جامرا واتم يعني مؤمن مثلا واذكر إن عن محمد إذ قالت الملائكة وكت ملائكة جوين يا مريم عن مريم هذا بواتان دبك سالين وهاجس النبي يحيى ملائكة جنود تير مثلا كنكون جبريل وأسوال مراد به الخصوص وقت جبريل يا مريم عن مريم إن الله جامرا اصطفاك سليما اختارك سليما وطهرك سلما من مسيس الرجال دميمات ورغي واتعني ورغي ودثاما واصطفاك واتعني سليما على نساء العالمين دور بعالم جفوف واتعني دور بعالم جفوف انبينون وانبي مثلا واتعني بنتنغاد مثلا واتعني دور زمن ما لكن جمن سيوري كسوري وهو الظاهر واتنغم فاطمة الزهراء واتعني غمنا واتعني عائشة وياتعني النبي صلى الله عليه وسلم ويتين مثلا واتن فاطمة الزهراء بعائشة خلون يبردو مثلا واتعني وصلوات واتعني روضع الجنة وياتعني وجمر عصيمة على نساء العالمين دروب واتعني عالم جفو أي أهل زماني فاتوين زمن مالا ثم واتعني مثلا مريم نا النبوجو نا مجرد الوحي وتساكو لا تو النبوجو فاتعني النبوجو لا تساكو يدبو فاتعني وحي جمر عصيمة مثلا فاتعني الوحي واتعني مؤنده لندواتو نار وحي نبوة دبو نبعنا ساكي يا مريم فاتعني الملائكة جبوهم يا مريم اقنتي لربك يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين يا مريم عن مريم فاتونا الديار عند تقرير النداء يا مريم عن مريم اقنتي دوتن الله دوتن لربك يوما أطيئيه دوتن واسجدي نجولا فاتو سجد واركعي مع الراكعين واسجدي سيدا الله واركعي مع الراكعين كون يوم نجول وهوتاد جولا أي صلي مع المصلين جولا هوتاد جولا الآية تعالى ولا استنباط مثلا حرات هن ورق والوناكو فاتو روق والونا مهر ماجو من وصولية ستلاتك دليل ورسل روق نواتا روبيا مع الراكيات ويوركعي مع الراكين جول واتا هوتاد جولا فاتو هن مثلا كان جول تمام الصلاة واتو تمو وجود لا تنب تمو مثلا لتمام إدام الصلاة درنا وجود تمو جود جولا مثلا حول جود بين جود جماعة خير بيتها فهند مثلا جود قرن النبي صلى الله عليه وسلم أصلي دوماجو حول جود بآدم جود جماعة مثلا وين دود مرجاري بنوبة جود بكو جود وخير مودون فاتودون دون كنا الله صلى الله عليه وسلم جودي دون بكان كون جودي واتو يدو الله كو لم واتو جيتو الله فكتو سنة النبي صلى الله عليه وسلم دعاما إن دالنا كينا ولئن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله فتصلي جولا مع المصلين وتاد جولا ذلك من أنباء الغيب ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ يلقون أسلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون قال الله سبحانه وتعالى ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون ذلك المتمى لبرواد كان بلي إساء النبي زكريا فيها عند خدمة بنجل يحيى فيها إساء مريم بنجوات عند مثلا من أنباء الغيب كان يسيري ذلك المذكور من أمر زكريا ومريم ثم تنبع لبرواد ونسان زكريا بيتر لمود الله واقعة جامرا وسيني المحب النبي يحيى ومريم بإساء مريم من أنباء الغيب من الخبر وجوات الدين نبأ يرادف الخبر ولكن النبأ أعظم من مبلغ الخبر فاتن الخبر بالموت دينه فاتو أخبار ما غاب
ɗum habaru wato hande ko wiiri ko andaka an kayal maɗa an annabiɗo muhammad sallllahu alayhi wa sallam yuhihi ilayka min ɗo gahaya ɗum faade maɗa ya muhammad wama kunta ladayhim ala taakine nder maɓɓe id yulɓuna aslamahum awlano nder no gas en jewenayi mojiɓe yahuda sattinannoɓe bindirɗe muɗum ha naharul urdun ha wato hande ɓe radda mariam awlano toon wama kunta ala taakine ladayhim nder maɓɓe id yulɓuna wakkati ɓe sattinanno aslamahum bindirɗi maɓɓe filmayi her ndiyam yaktari'una ɓe ɗum mbaɗana ɓur'u liyadhara lahum ngam wangana ɓe wato ayyuhum mool maɓɓe yaktulu wato rabbata نهر الأردن حاوات عند رب مريم أغلانة وما كنت على فاكرة دعين غير مقبل إذ يلقون وكتب شكنا أقلامهم بندق ما يرميم يقتربون بنبرنا قروب ليظهر لهم وانغنا بآت أيهم مول مقبل يقتلوا ربة يربي ربة مريم وما كنت على فاكرة دعين غير مقبل إذ يختصمون وكتب جكرتا في كفالتها هرم بدناكو وقت ياتي عند مثلا من جلسة هرم جوغة مريم مونية مثلا أو لعنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم فتعرف تقوم عند ذلك بلواد فتخبر بهم جتاب وإنما نجتابما عرفته عن بريد من جهة الواعي جغجي هواهي كم جنوات عند قام نصارى القرآن جنبونا بفهم عند نجرانا لدي عندان دير لدي يمن جتن دندر لدي سعودية مثلا خاطر النصارى جنون إرن مري برا atau gure du ya najaran men do ummi ata ande be jehi wafdu her madina masalan be jama'a yillore annabi sallallahu alaihi wasallam gam jibal be jehi ton be dakki ato mujadala alladhi bini ayatu sabban ejeta be gelle ha aran sura wal ali imran do hujjibe kanjum be hiligan annabi do tawa kano ya kenden linden o anda deftere tawreta go o jangata o wawata jangugo jindadum o windata eno andi dum ko duti wa hayu وإذا مراوي وإذ قال في الملائكة يا مريم إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى ابن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين. قال الله سبحانه وتعالى إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة جمراوات عند تعالى بك النبي عيسى فاتقون ومقصود مثلا قرن سارا إن جرانا بلون دواء النبي عيسى لندنات عند ويتك است مريم لندن وياتات إذ وكتي إذ بس النبي عيسى فتي عليه السلام إذ وكتي قالت الملائكة ملائكة عندي فاتو عندك ويات ملائكة عنده ملائكة قوتوا المعنى فاتو عام يراد به الخصوص ملائكة جبريل يا مريم أنا مريم إن الله جومراو يبشرك بسيمره بكلمة بكلمة جومراو بسيمره بكلمة منه واتوان واتون قلمودون واتوان منه واتوان كلمة قلمودون منه دو ثم ابتدائية واتوان إيوان قلمودون نايوغا واتوان مثلا ثم نصارى يلبسوا على طلبة العلم كلمة منه دو واتوان ابتدائية هو نفر الله واتو كلمة منه دقاء الله واتوان كنقل قليته ولا تيتو اسمه واتو إن بنجل يليته المسيح فاتو جومراو سيمير مثلا مبشر به هارو فاتو جومراو سيمير مريم هارو كوجه سبكو جوه وسيمير مواتو بنجل فاتو فين وسيمير مواتو إنما جل كذا وسيمير مواتو هند وجيها وجمدر جو النبوجو وسيمير مؤلم مقربين وسيمير مؤول وننجم وفمرو وسيمير مدر صادهين أوني وسيمير مو عندنا دفتر الله وسيمير مو عندي حكمة وسيمير مو عندي توريت بولين جيدا وسيمير مو أنولاد وآبني إسرائيل يبشر به كثير فاتو ملائكة جوية مجمرا وسيمير بكلمة منه بكلمة والإنقل هرمود منه ابتدائينا بعد فاتنا تبعيدية بئ تبعيدية كفر مثلا كان بيوتوات حلولية وبيوات عند سنقوات عند كلمة النبي إيسا جمرا وانجل كلمة والمد
wato tan mi wargo ɗon jawmirawo harno kuro wiyata inna masala isa inda allahi ka masali adama halaqahu min turabin summa qala lahu kun fayakun kanjum woni o laati o kalima man wato wimo kum wato kanjum wiyete kalima ismuhu wato inde maako kanko ɓinguel ngel wato a nder almasih o wiyete masih ko wiyete masihu masalan barkiɗinaɗo masalan wato isa wiyeteɗo isa wato hande laqabu mako masih inde mako wiyete isa ibnu mariam wato ɓi mariam wato haɗo wato sirri man laafugomo her mariam famtini en wato o wola baba ngam ɓinguel kam gaariban ɓinguel kam no woni fo her baba muɗum lencitete nde jawmirawo lencitimo haɗo diga to yardada mako seynore o ibnu mariam khatabaha o wolwanimo bi nisbati ɓe lenciteki ɓinguel ngel ila yafade mako kanko mariam ala hawtade bo annaha noni kanko taliduhu o dayanmo masalan dono o dayanmo ala annaha dono o dayan ɓinguel ngel ala annaha taliduhu bila abin ko luuti baba wato ɗum jawabu sual ba goɗɗo wiyan koni o lencitimo yardada ngam ha famna masalan o dayanmo bila abin id adatu rijali nisbatum ila abaihim ngam ala aada wato hande worɓe tan fu lenkitaki maɓɓe babiraɓe maɓɓe wato nden ɓinguel ngel wato wajihan o jaam darajajo fi dunia her duya jajahin jomirawo daraja fi dunia her duya bin wato hande fi dunia her duya binnubuwati ɓe annabaku wal akhira her al akhira bo bishafaati ɓe seeta annabi isa masalan o seetan wato hande bana annabo en fu seetorto ɓawo seetanu laaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam safaatul kubra en boli ɗum masalan seeta ka annabijo sallllahu alayhi wa sallam heerora safaatul kubra seetugo wato hande ha jawmirawo hiita takle ɗum ɗo ko annabijo heerora ɓawo seetuji maako masalan o seetan ahlul kabair masalan nden annabo en bo seetan non mumi en fu seetan wato hande masalan wato annabi isa o jaam darja herduya ɓe annabaku wato hande o jaam darja ɓe annabaku masalan har alakhira bi shafa'a qala fil hafiya al jahu al duwa wato ko wiyete jahu ɗum sembe e haɗitago e sharaf ɗum woni aqimajum masalan wato hande kanko wato hande masalan her duya ɗo jomirawo wato hande darjino ɓe annabaku ɓe ayaji tekɗe al ada ibrahul akmahi wal abrasi wa iyaul mawta wato masalan kanko o jaam daraja ɗo nder ko mariam seynora wato wa min al muqarrabin wato famni en ɓurdu ɗum wato masalan ɗum ɓuran masalan jaahu o wi wa min al muqarrabina nder wato hande nder ɓajan nder muqarrabin indallahi allah wa min al muqarrabin wato kanko o nder ɓaddinaɓe indallahi allah wa yukallimu nnasa fi lmahdi ويكلم الناس في المهد وسهلا ومن الصالحين قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر قال كذلك الله يخلق ما يشاء إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. قال الله سبحانه وتعالى ويكلم الناس في المهد ويكلم الناس النبي سول ونبي في المهد واتهر واتهم بإيش مثلا سقاج مثلا ياتو قمر ياتو إنجل سوا ولوغو أول ونبي بل مولو لكيدو مثلا نرادو كنجون واتهم موجزات ماكو ويكلم الناس أول ونبي في المهد سقاج تفلا والم ليكو قمرو قبل وقت الكلام يسو وقت بل جمرا وندي ها القرآن خير ما فسر القرآن به القرآن هاوه قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا فاتدوني وبل النبي صلى الله عليه وسلم من دعاء سورة مريم ويكلم الناس أولون الجند في المهدي فاتو هندر واتو ألم ليكم مثلا طفلا أفنيل قبل وقت الكلام يسو وقت بل وكهلا ياتي أندو تيجو فاتو هندو ياتي وكهل فاتو ياتي وكهل فاتو كوني اللي النبي إيسا
ومشهور. وإن كان هناك خلاف ونسب بعض الخلاف فهو قاطع إلى الجمهور، لكن المشهور كون يدل هرجو النبي إذا كوجر دويه دوي سفن يتاتي فاتو دوي سفن يتاتي ونلا ودوي سفن يتاتي واتو ينكنا إن كل لهم ومن الصالحين للصالحين واتو النبي واتو النبي انتفى تمراسني واتو النبي ومن الصالحين. قالت رب أنا يكون لي ولد من مريم قوية رب قوما أنا يكون لي ولد فاتو ياتي نوي كيف يكون لي ولد ياتي نوي لا تنتمي إنجل ولم يمسسني بصر فاندمي مايام فاتو عنده ولا قرقب أجني نوي لا تلتمي دنيو مثلا قمدو الآداء في آدم مثلا دواتو عنده سيدين كيجي إتفوتين دنواتو مثلا فاتو عنده دنيقل ودا كنجو هايدني أنا يكون لي ولد ياتي عندي مثلا واتو لا تنتمي إنجل ولم يمسسني بصر واتو عنده قمدمي مايام بتزوج بيتيقال ولا غيره ولا تنتيقال مثلا فاتو عنده غدا قسم واتو عنده واتو إنجل مثلا دائرة قال وهي الأمر كذلك في بنانيوني الأمر في كذلك بناني من خلق ولد منك بلا أب إن يتقب إنجل هرما دخلوت بابا تمراوات وانجل مثلا فاتو ياتي مثلا واتو ريد ماكو منفو هاتورا والمريم تو هركونغل ماكو واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت فاتو من أهلها مكانا شرقيا فاتخذ من دونهم حجابا فاتو عند مثلا تمرا أولي مثلا ياتي ريد ماكو هانو بسور من فاتو ارتورا والمريم تو وهياتو هايدين من تمرا قال كذلك من منتوي فاتو من خلق ولد منك إن يتبق إنجل هرما بلا أب كدوت بابا الله يخلق ما يشاء يمرا وتبوه من إذا قضى أمرا لتجمرا ومنتي أراد خلقه من تبه نتيجه فإنما يقول له كن فيكون يتعكم جمرا أن لا فيكون ديالرا فاتو فهو يكون فاتو فهو هنا دياتو أن يكون ديالرا ونعلمه الكتاب جمرا من عندنا والكتاب دفتر كنت فندر مبشر به ندر كو النبي واتو ندر كو مريم سينرا فاندي ندر كو جبريل سينري ونعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طائرا بإذن الله وأبرئ الأكمه والأبرص وأوحي الموتى بإذن الله وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. قال الله سبحانه وتعالى ونعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل ورسولا إلى بني إسرائيل من دوريات أن كنت مبشر به ونعلمه من عندنا النبي عيسى وجنجرا مدو ويعلمه وتؤمنون للتعظيم سمراوي من عندنا واللبو يعلمه ألد عندنا مكانك النبي عيسى الكتاب فاتو بندل فاتو يام مثلا كان قوات زمن ماكو ولا بندو وماكو مثلا وجو ياوكو فاتو عند ولاتك من أحسن الناس خطا فاتو من عندنا الكتاب فاتو كتابة المصدر خطبا أي أن كتب يكتب كتابا وكتابا فاتو من عندنا الكتاب واتو عند بندل فاتو والحكمة فاتو عند بحكمة فاتو والتوراة والإنجيل كوي بحكمة وأندل بهور قنقال كان جيوتي حكمة فاتو عند العلم والعمل به كان جيوتي واتو حكمة واتو عند جمرا وعندنا مبندل فاتو عندل يهود قال والتوراة دفتر توراة لأنه كنا النبي موسى والإنجيل دفتر الإنجيل جبنا لدوماك والنبي عيسى ونجعله فاتو من ونجعله من بدم رسولا أنولاد
إلى بني إسرائيل بني إسرائيل حاوات عند النبي يعقوب آتوا من برم أن لا يخفي باهر فمراكو من لبو أو بعد البلوغ باو حيوتاكي فنفخ جبريل فوف في جيب جيئها فاتوا عند لمسماكو جيب نيتي مثلا كويتي جيب هرقورنور تيلمسي كلا لمسي فلو مري كماني وجيباني أتجيب كأن لو ارتفوا يلويت جيب كأنه لكن كن فتها جيب كلا لم تفل أمري كماني هرجود ورتك لويت كمو لأن النهر هر ورتك دوها تهر كسرون دو كان جويت جيباني فاتان مثلا جبريل فوجوات في جيب دريها درلم سماكو أيها تنجيب لم سماكو نجيب لو يرتلو فاتان درلم سماكو دريها كويتي ديرو دبو مثلا عربي ديرو فاتان مثلا واتان غفل دبو ديرو واتو كلمه مذكر ديرو واتان سلطول بو كلمه مؤنث يفتان بو واتان مثلا هر كارفيج فوفو ديرو واتو سلطول مؤنث ديرو غفل دبو مذكر فاتو ان فحملت من واتان مريم واتو اوريدي وكان من امرها ما ذكر فاتان فيما قلات واتو إنارو في سورة مريم هر سورة والمريم تو فلما بعثه الله إلى بني إسرائيل مثلا فاتان تكي النبي عيسى كلوت واتان بابا فتن واتان وقع فتن مسجد بتمو إله إكرتاين النبي آدم تقام واتو كلوت بابا إدادنا pero foti be yimɓe fu her majum wato jawmirawo andiri ɗum ha nder suurawol ngol inna masala isa indallahi ka masali adam ɗum ka ɗum nuray tan fato sifa isa her allah bana sifa annabi adama allah tagi annabi adama baba be dada fu wala ɗum ɗo ɓuuri kayefa nden o tagi annabi isa wato hande masalan baba wala ɗum haayini ɗuɗɓe nden wato ɗum majjini ɗuɗɓe ɓe tamma wato ilahu laysa lamru kadalik jawmirawo seni wato hande masalan ko huwo ko muɗum wato falamma ba'athahu Allah wakkati Allah wato hande nuli annabi Isa ila bani Israila fa bani Israila qala lahum o wi wato hande kanko annabi Isa go wi bani Israila inni rasulullahi ilaykum min uminulaɗo Allah her moɗon anni qad ji'tukum bi aya bi anni wato minulaɗo her moɗon beno min haqiqa mi waddani on bi ayatin alama ala siɗɗi dow nuɗugo wato hande dow ala siɗɗi dow nuɗuki am mi waddani on wato hande alama dow mi gonɗiɗo minulaɗo wato hande hujjaji ayaji wato kowoni ayaji man mu'jizaji masalan wato o waddi alama ɗum wiyete wato hujja mu'jiza min rabbikum daga jawmi on wato hiya kanjum wiyete alama man anni akhluqu lakum min at-tini ka hay'ati at-tayr min o miɗo tagana on mana miɗo surɗinana on min at-tini daga lofre ka hay'ati bayati at-tayru sunnu wa fi qira'atin har jangde bil kasri ha anni ɗo inni do istinafu fuɗɗigo jumla wato miɗo surɗinana on akhluqu lakum ay usawiru lakum mi surɗinana on min at-tini daga lofre o a lofre wato o mahaba sura sondu ka hay'ati bayaki at-tayru sondu misli suratihi yeru sura sondu falkafu keful haka hayado ismun ɗum inde on wato hande masalan misil maf'ul ɗum maf'ul bihi ɗum maf'ulu akhluqu wato akhluqu lakum min at-tini wato akhluqu lakum wato hande misla hay'ati at-tayr wato yeru wato hande sura sundu fa anfukhu fihi mi fuufa her maaru masalan fihi ɗo lorana wato ha kefol man fihi ɗo addamiru lil kaafi masalan wato mi fuufa her majum her sura go fayakunu tayran ɗum lattita wato sondu ɗum lattita wato tayran sondu ha qira a feere ta'iran firoru tayran ismu jam masalan tayru ɗum ismu jam in ta'iruni wiyete mufradum muɗum ɗum lattita sondu ulama o ɓi kowoni o sirri jawmirawo wato hande hokkimo her sondu ngam kanjum woni a tammu nder hayawan masalan ɗum hoɓi jinsiji no hayawan wayi fu her muɗum ɗum yahan ɗum firan masalan wato kanjum ɗum wato hande masalan ha waddana ɓe ko ɓuuri wato hande ɓurɗum hayɗinago bi idnillah ɗum laata sondugo bi idnillah be ismu jawmirawo be irada muɗum bi idnillahi wato hande be irada jawmirawo be muyo Allah fa khalaqa lahum al-khuffas
nden o tawa to hannde o surɗinani ɓe wato sondu wiyetendu kuffas wiyetendu waqwat masalan wato sondu willuddu bi annahu akmalu tawri kayri wato hannde ɓuri masalan wato hannde tolli fu timmugo her kayefa masalan her tagdimaru siran ɗum ndu wola bileji masalan wato hannde masalan akmal wato hannde masalan ɗum wato hannde timmugo ɗayɗo solli halgan her tagdi fa kana yatiru wa hum yanzurunahu kayru ndu wato hannde ndu o waɗi man ɓe jiya ndu ɗo fiira wa hum kamɓe bo yanzurunahu ɓe ɗo ndaara ndu ta goɗɗo tamma ɗum aala masalan ta goɗɗo tamma masalan o waɗi aala be moteur laysa kadalik wato ɓe jiya ɗum sonduɗo fiira masalan fayida ngabande tawi ndu wirni wato an a wayini her jiɗɗe maɓɓe bo sagaɗa ndu doƴƴu mayi tan ndu waandu mayi tan wato ndu waandu masalan wato ɗum woni wato hannde soyde timmuhu masalan wato hannde tagdi maako masalan ɗum ɗo masalan ha ɗum wanginana ɓe ɗum sendira tagdi Allah ɓe wato ɗum o surɗini wa ubriul akmaha wal abras o wi wato nder komi waddani on hujja wato nder komi waddani on wato alama dow gonɗukiyam wiyam ɗitinan ñawuji calorɗi ɗiɗi yaake annabi Isa nele wato hannde ñawuji feesi nden ñawdoɓe bo ɗuuɗi ɓe mbaɗi tana poussiére majum Allah fenndi annabi Isa be ko ɓe mbawata o yamɗitina ñawuji calorɗi wato hannde ñawdoɓe fufu ñaw wato hannde wiyete al akma wa ubrihu sumi ɗo ñawda al akma asfimi ɗo ñawda al akma ma wato hannde bumɗo allabi on wulide ama kanko wiyete akma dayaɗo wato bumɗo o dayama gite wala ɗum ɗo wato hannde woni ko salori aɗi bawu en mo daña wato hannde gite wala wala no ɓe mbaɗa ɓe kosata yitere goɗɗo yiya ɓe mbaɗata goɗɗum feere ngo yiya kanjum ɗum wato sallori aɗi bawu en wato to o moyti yeeso wato hannde husitorgo on man wato gite muɗum wanga yiya biiznillah kanjum o wi miɗo yamɗitina al akma wal abrasa wato hannde e ñawɗo baras ñaw wato hannde salorngu masalan ɗum ñaw wato ranwinangu terɗe masalan wato hannde ɗum nonde saɗawre masalan wato salorngu wato haɗi bawu en wal abras e abras wato hannde wakussa ñawuji ɗiɗi wato hannde heerorama be zicri be wolwego bi annahuma ngam kanji ɗi da iya ɗum ñawuji ɗiɗi salorɗi ñawndego wa kana ba'athuhu muleki annabi Isa latake fi zamani tubbi her zaman wato hannde ñawndiguma fin wato wato har zaman wato ñawndigu yeehi wato hannde waɗi taqaddumu masalan noon to jawmirawo waddan sini muɗum jaalna noon yaken laaɗo Allah Muhammad sallllahu alayhi wa sallam nele arab en mbaɗi fasaha no fanti masalan ɓe mbaɗani ɗum fasaha no fanti ne jawmirawo waddi alqur'ani jaali ɓe ƴewni ɓe ha e gadda ko aya gota e mbawata en noon jawmirawo to wato fi mum wayyo jaalan en noon yaake o nela annabi Moussa sihiroɓe wato ɗuuɗi her misra ɓe mbawi sihiri no fanti nde Allah seni ɗo hokki annabi Moussa ayaje muɗum o jaali sihiriji maɓɓe kanjum o wiyaki ni leki annabi Isa laatake her zamanu kiddu fa abraha fi yawmin 50,000 biddu'a o yamɗitini wato her ñalowmare wore ujune 50 ñawɓe biddu'a ɓe toraki Allah be sartul imani be sarɗi wato goɗɗo man to nuɗɗinan be sarɗi nuɗɗinaji masalan o tora Allah yamɗita wato ujune 50 wato ha ñalowmare wore wa uhyil mawta o yimi yeɗitinan mayɓe wato ɗum ɗo masalan nder ko jawmirawo waddani am masalan alama wato dow gonɗuki am minulaɗo her moɗon on bani israila wato hande mi yeɗitinan mayɗo ɗum woni wato hande ko ɓuuri wato hunnugo masalan ngam ñawdowo kapan masalan wiya ɗo wallita on man ha o heɓa wato hande masalan beele nga jamu mako hidde balɗe mako jinna ngam wato docteur ñawdata mayan ɗo kanjum ɗum masalan wato o wi ko wato hande ɗabibu wawata o wi o ril mawta mi yeɗitinan wato hande mayɓe bismillahi ɓe wato mum yo Allah to jawmirawo wato hande dunga e muɗum karrarahu o forniti ismillah ɗo linafita wa humil uluhiya ngam riwugo wato hande gahmaki o deweteɗo ngam gahmaki wato hande masalan jiwaki o wato hande uluhiya ilahin kaku ngam taɓe tammo wato o deweteɗo ɗum ɗo ɗum laatani nasara en najarana ɗum hujja ɗum laatani nasarani keyko fu ɗum hujja dow muɗum ila yawmil qiyama bismillahi o wiyata linafita wa humil uluhiya fi yer mako fa ahya azar o yeɗitini sobajo mako biyeteɗo azar tarihaji bolwata ɗum masalan fojirawo mako ɗum no biyeteɗo azar nden wato azar o ñawi wato annabi Isa melanama hidde wara o tawi o maayi wato nde tawi o maayi nde o wi wato hande on man yaramo nde habrira on goo wato hande masalan nde o yeehi her habrira azar o ƴewni ɗum inniti yeeɗi wato hande yeeɗi jooɗi ha dañi ɓikkoy muɗum ɓawa ɗon wato hande ɗum ɗo ɗum anda ɗum
فأحيا آذر صديقا له ɗum sobirawo maako o yeɗiti innal ajus min no watande ɓinayejo goɗɗo bo ɗon bo ɗo jooɗoyi janaija ɗo sala ɓeɗo rondi konon wato goɗɗo maayɗo ɓeɗo jawuya ɗum kono noon watande o tori Allah yeɗitini on man wato on go ummi be watande dona asiyogo do leesa ngo rondir muɗum go ummi jooɗi diwi jippi jaɓi leesa go wattu heeri wato hande kam mbo watande masalan yeeɗi jawi ɗon mbo wato ande ɗum anda ɗum har ɓista annabi Isa alayhi salam wamna o yeɗitini wamnatal asir min noon ɗiɗɗi jomnowo wato ɗi jomnowo masalan asir jomnowo wattu sob ɓe ngeeɗi ɓe fuu maɓɓe wato tator en ɓe fuu ɓe ngeeɗi ɓe walada ɓe wulude lahum dayanama ɓe ɓaawo yeɗitineji wato ko annabi Musa annabi Isa tori Allah yeɗitini ɓe masalan ɓe ngeeɗi ɓe nguuri mana mbiya fa asu ɓe nguuri wa wulida lahum masalan wato dayanama ɓe wato hande ɓe nguuri ha ɓe dañi ɓe tato fuu ɓe dañi ɓiɓɓe masalan wato wasamamnanu nden yahude en ɓe dundaraku ɓe sali ɓe mbi ɓe jaɓayi wonan ɓe kadi ganane maɓe jonitini on ɓe maayayi wato ɓe giɗa sewa wato ɓe giya masalan mayɗo haqiqa to wawi yeɗtingo yeɗtinande wato yimɓe ɓoyma wato hande ɓe wi nden o ƴamata e ɓoymajo ka bana ɓi annabi nuhuna ɓe mbi oho nden wato hande masalan o yeeyi arabre mum o ƴewni Sam o wi ummito Sam nuhu ƴummiti wato kay hikkidal ngal dari nde o ƴewni ɗum wato hande yeeɗiti ƴummi masalan wato hande nde ƴummi tarihaji ko wiyata nde o ƴummi reeta hoorema ko ɗo ranwa wato hande masalan ngam kuleɗi wato hande hande dargal wato o yeeɗiti yimɓe fu jimo o yeeɗiti nden wato hande ɗo tawi dargal waɗayi wato hande o maayi kanko ɓawɗon ɓaawa ummago maako ngam darnago mujiza annabi Isa kanko o maayi kanjum o wiwa wasamamna nuhin wa mata kam ka maayi fil haalir jonta ɓaawa yeɗitaki muɗum wa unabbi'ukum bima ta'kulun meccan on bo bima ta'kuluna ko ñamoton meccan on wato hande ko ñamata masalan wato ko ñamata haalan be mustaqbalan ko ñamata mi tawaka haadiran kaza on ñaami masalan enon noon masalan wato ko on tammi ñamorgo kaza ñamoton wato nder ngaybu wa ma tadakhiruna e ko sigoton ay takhba'una ko sigoton fi buyutikum e suuɗi moɗon meccan on yo ɗum ɗo ta goɗɗo estoro be fijo wiya kay woni annabi Isa ɗum ka ɗum ngallu ƴaago annabako ɗum keferako masalan ƴaago annabako ɗum keferako ngam annabijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallama kanko Allah timminiri annabo e sufu wala annabojo warata ɓaawo annabijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sona annabi Isa tammi jippugo er asama wato hayyum fi sama en ɗo nuɗɗini ɗum o tammi jippugo ragare duya masalan kanko o to o jippi ɗum annabi Isa mo en bolwata ala muɗum ɗo kanko o jippata masalan wato hande o jippata dow suura gokka o jippa dow suura annabi Isa o danejo o israilin keego masalan o hiitora sariya annabijo sallallahu alayhi wa sallam kanko wato darata dajjal ɗum wondan kanko wato hande annabijo sallallahu alayhi wa sallam yetti en ɗum acca fijo masalan wato goɗɗo masalan wato ya an buwa ɓaawo annabijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ɗum keferaku masalan wato ƴaago annabako ɗum kufu wato wa mata nden wato hande ɓiɗin annabi Nuhu maayi fil haaliyat jonta wa unabbi'uhum annabi Isa min yettan on bima ta'kuluna ko ñamoton ngam ta goɗɗo yetti ngaybu a wiya o annabojo masalan nden ka so o waɗa ko annabi Isa waɗanno ɗo fu kadi o yeɗitina maayɓe wato hande masalan o ummitina maayɓe o yamɗitina abras ɓe akma wato ni woni wato hande annabi Isa kano woni yettugo ngaybu ka ɗum buudeku masalan wato ko woni noon malla bo ɗum ƴoyre cewtugo ko goɗɗo woni wato nana yoni yewta masalan buudeku e gettino woni sayɗanuji masalan waddanta goɗɗo haala masalan wujjo e haala waddana wato buudejo masalan dow sayɗanuji nden o hawta be pewe wato yaake go to o yetti haala man laata gonga ni annabijo sallallahu alayhi wa sallam yetti en ngam goɗɗo to yetti ngaybu na ɗum hunde mawde masalan o goɗɗo soɗɗo tan wato hande masalan wato hande a laara ko o huwata to ɗo taniɗo annabijo sallallahu alayhi wa sallama ɗum ka ɗum karama o walawjo Allah to ɗo tanaki annabijo sallallahu alayhi wa sallama wato hande ɗum goɗɗo pewo o hadis ɗum ka ɗum seeɗanuji o ɗo tani ngam yettugo birni ɗum na ɗum hunde mawde masalan wa unabbi'ukum annabi Isa wi miɗo yetta on bima ta'kuluna miɗo habra on ko ñamoton wa ma tadakhiruna ko suuɗoton ay takhba'una fi buyutikum e suuɗi moɗon mimma lam u'ayinhu ɗum komi yi'ay ɗum wato ko jiya ko laati ɗum birni ɗum komi yi'ay yettan on ɗum masalan fa kana yukhbiru shakhsa annabi salatake ɗon no yetta wi adama bima akala ko o ñaami wa bima yaakulu e ko o ñaamoyta ba'du ɓaawo ɗon
fato be wahyu Allah yawmirawo yettirta moɗon fato ta goɗɗo masalan wiya geccuɗo gurni ɗum fu ɗum annabojo laysa kadalika en boli ɗum en bonni ko ɗuuɗi masalan mbiyede goɗɗo ko faama yeccan ɓe gaybu wato ɗiɗor en fato hande annabo en be wato hande salihi en ɓe Allah seni ɗo waɗanta kasu ɗum no ɓe jiiɗa yeccugo masalan to ayi goɗɗo suhlori ɗum masalan na o goɗɗo Allah wato hande geccowo gaybu masalan suhlaniɗo ɗum kanjum wiyete buudejo kahinijo masalan annabijo sallllahu alayhi wa sallam renti en hadisol sahingol ha sahih muslim wato to goɗɗo yahani buudejo o jaɓani ko buudejo wi buudejo ko wimo o jaɓani ɗum Allah jaɓantamo julde mako kanko balɗe 40 wato hande ɗum ɗo ɗum kunni ɗum hadisol annabijo sallllahu alayhi wa sallam annabijo wolwata ko luuti o wahyu ko woli fo gonga in huwa illa wahyun yuha allamahu sadidul quwa buudejo ɗum sayɗanuji wato hande wujjoyta habaru en andi sayɗanuji wujjoyta habaru annabijo wi en gujjoya habaru sama malla wato horre wula ɗum malla bo daada be kalimawol waddana buudejo masalan buudejo fewa hawta be kalimawol go sayigo kanjugo buudejo wafa haala wato kaja laatan ɗum laatoya ɗum wato kalimawol gotol go wato ɗum ɗo wato hande kala buudejo paɗo sayɗanuji o rewata wato fi buyutigum annabi isa wimi yettan en ko nder suuɗi moɗon be wahyu andirta ɗum wato inna fi dhalika noni har bolwa ɗum ɗuma ton maɗa wato han haqqissa isaka la aya inna fi dhalika har ɗuma ton maɗa bolwa ɗum la aya tan ɗum aya lakum her moɗon in kuntum to on laatake muminina on nuɗɗinɓe wato toni on laatake on nuɗɗinɓe wato hande ɗum aya her moɗon ومصدقا لما بين fato ta goɗɗo masalan wiya gettuɗo gurni ɗum fu ɗum annabojo laysa kadalika en boli ɗum en bolwi ko ɗuuɗi nde goɗɗo ko faama yettan ɓe gaybu wato ɗiɗor en fato hande annabo en be wato hande salihi en ɓe Allah seni ɗo waɗanta kasu ɗum no ɓe jiiɗa yeccugo masalan ɗo suhlori ɗum masalan na o goɗɗo Allah wato hande geccowo gaybu masalan suhlaniɗo ɗum wato kanjum wiyete buudejo kahinijo masalan annabijo sallllahu alayhi wa sallam renti en hadisol sahingol ha sahih muslim wato to goɗɗo yahani buudejo o jaɓani ko buudejo wi buudejo ko wimo o jaɓani ɗum Allah jaɓantamo julde mako kanko balɗe 40 wato hande ɗum ɗo ɗum kunni ɗum hadisol annabijo sallllahu alayhi wa sallam annabijo wolwata ko luuti o wahyu ko woli fo gonga in huwa illa wahyun yuha allamahu sadidul quwa buudejo ɗum sayɗanuji wato hande wujjoyta habaru en andi sayɗanuji wujjoyta habaru annabijo wi en gujjoya habaru sama malla wato horre wula ɗum malla bo daada be kalimawol waddana buudejo masalan buudejo fewa hawta be kalimawol go sayigo kanjugo buudejo wafa haala wato kaja laatan ɗum laatoya ɗum wato kalimawol gotol go wato ɗum ɗo wato hande kala buudejo paɗo sayɗanuji o rewata wato fi buyutigum annabi isa wimi yettan en ko nder suuɗi moɗon be wahyu andirta ɗum wato inna fi dhalika noni har bolwa ɗum ɗuma ton maɗa wato han haqqissa isaka la aya inna fi dhalika har ɗuma ton maɗa bolwa ɗum la aya tan ɗum aya lakum her moɗon in kuntum to on laatake muminina on nuɗɗinɓe wato toni on laatake on nuɗɗinɓe wato hande ɗum aya her moɗon ومصدقا لما بين يدي من التوراة وليحل لكم بعض الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم. النبي إذا وجئتكم يوردني ومصدقا يوردني الحال أم يقوم إنه لما بين يدي يوردني أم يقوم إنه لما بين يدي كأرتي هذا تسويت يا إخوان زينا لجريها إن هذا وجئتكم يوردني ومصدقا واتو يوردني واتو مصدقا واتو عندي ميغون يوردني ومصدقا يوردني ومصدقا واتو ميغون إنندو واتو ميوراني ميغون إنندو نلال annabon artunoɓe fuu non wato sunna annabon fuu garɗo fu ɗo gonɗini masalan ko annabojo arandejo waddino kanjum woni musaddiqan lima bayna yadayya mi warani on mi gonɗinanɗo lima bayna yadayya ko woni yeeso am wata hande ɗaɓɓi yeeso am mina tawrati ɗum woni o tawreta wali uhilla lakum ba'da alladi hurrima alaykum wato hande ngam mi daktinana on yoga wato ko harmina dow moɗon mana nde Allah meli annabi Isa
jawmirawo nakki sari'aji goɗɗi wato hande ɗi jaman annabi Musa wato Allah hoytinani bani Israila kanjum o wi ngam mi dakkinana on yoga ɗum ko harmino dow moɗon wato ko jawmirawo harmino dow maɓɓe fiha wato hande masalan wato hande ko har deftere tawreta fa halla lahum min as-samak wato o dakkinani ɓe wato hande liɗɗi wato ɗum karamno ɗum ha maɓɓe masalan ko arti o tayr o daknani ɓe wato colli ɗum karamno ɗum har maɓɓe masalan mala colli ɗiyeji mala sisiyata la ɗi wala joɓɓe masalan wato hande masalan ko wiyete sisiya wato hande masalan bana wato hande wato joɓɓe gonan ɗum har wato kosngal wato hande asugumri ɗum wiyete sisiya masalan ha bobal feere hasere waɗa sisata lahu yawol ɗiɗaɓol wala o wiyete noon masalan o daktinani ɓe wato hande masalan liɗɗi ɗi wala jiyal masalan tufo wala her muɗum jiyal sofdal ngal her ɓandu muɗum wato nawumaji anda ɗum masalan kanji ka karam ƴa bani Israila enen solli ɗi wala sisiyata la waɗiɗa wiyama hallal jami konngol dengol ha tafsiro e wi baadu ɗo mana kullu mi waɗi ha mi daktinana on kala wato ko harmina dow moɗon fu wato hande masalan kaɗa ɗi nawɗi her tawreta fu wato hande wato annabi Isa wari her linjila hoytinani wato bani Israila nde moƴƴere Allah wato wiyama hallal jami fa baadum bimana kul kalimawol baadu mana kul wato waji'tuhum wato ñalomare asane kuwatano linjila wari e kuwa wato ñalomare asane masalan wato kama zakara zalika al mufassirun wajidukum mi wardani on bi ayatin be hujja mi wardani on be hujja min rabbikum daga jawmi on wato hande mi wardani on be aya daga jawmi on karrarahu o porinki aya ka ta'kidan ngam tembiɗinki wato hande waɗi yabni alayhi ngam o maha dow maɗum fattaqullaha wato mi wardani on be alama wato gonɗuki am wato fattaqullaha to ɗum wayi banni kule Allah wato uni ɗowtaneɗam fima amurukum biyar komi umrata on ɗumejum min tawhidillahi ɗum woni o goɗitinki Allah rewgo Allah tan on anda wato Isa ɗum abdoullahi wa rasuluh wato hande ɗum woni o goɗitinki Allah her dewal waɗa haati ye ɗowtanki Allah inna allaha rabbi wa rabbukum aya ka ɗo laati hujja dow nasara o wi jawmirawo allahu wiyete rabbi jawmam wa rabbakum e jawmi on wa rabbukum inna allaha rabbi wa rabbukum jawmam wato Allah woni rabbi jawmam wa rabbukum jawmi on fa'buduhu ndewemo hada rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi قال الله سبحانه وتعالى فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله ولبس النبي عيسى وتعدين يهود بني إسرائيل درما إنبارنا كينيا جابراوي فلما أحس عيسى منهم الكفر فلما وقت أخذت عيسى النبي عيسى ما تكنيت وعني أنزل الأندسين الحديد ونحس في هذا موجه واسود الجوي فأتوان لأنك معكم منها وأتوان لأولاد حديد وأنزلنا الحواس الخمس كنجوات مفسروا يا حسب ما علم وقت النبي عيسى لأمات وأنك منه بني إسرائيل دقتهم إلى الكفرة سراكم yo andi kiti feraku o andi terma ɗowata hande te feraku bammu wa aradu ɓe muuyi ɗatlahu wargumo ɓe muuyi wargo annabi Isa masalan yahuda en kala o wiyata wato hande nder tokkiɓe o wiyata man ansari ilallah moy on wato hande balloyam man ansari moy en walloɓe am awani walloɓe am zahibanni dillanɗo ilallah her Allah yansura dinahu نواتهم والذين معه وظلم وفن لهم تبيع النبوين أنهم أن لا عيسى النبي هودي وفي موير واتهم لوالوا بهم أعواني ذاهبا إلى الله إلا أن أفاد جرمراه ينصر دينه من والذين مؤمنون قال الحواريون من حواري علماكم العالمين نحن أنصار الله من واتهم لوالوا بدين الله أعوان دينه من واللوغ دين واكو حواريكم ببيتهم أصفياء وعيسى لا أبدأ بأنبي عيسى صبرا يماكو لا المخلصين إن لا أبدأ بأنبي عيسى أول من آمن به تنبوني أمام لأن نسل بأنبي عيسى وكانوا 12 رجلا فلا تكلم المقر سبقوا إليه
من الحوار كلمة والحوصة مدقى حو وهو البياض كان يتدن يقول الخال الإسلام يقول الله هنا وقيل بيامك إني بإخوائيين كانوا بالآخر الأفطارين بلوتو مثلا يحولون الثياب برلئن بنت فاتوني واتوان لوضم فسرين وأبيكو إني بمثلا واتواني حواريين ببياض ثيابهم غمد عبد ليس مقدني في غرمة وبياض سرائرهم ونياتهم عن نياج مقبر مثلا ذات مثلا واتوان لبنا وغرنهم كنت واتو إستخا غم هادم نبهنا إستخا هادم نبهنا مثلا إستخا هادم نبهنا أمة ورع النبي صلى الله عليه وسلم إكماما جوامرا والونين مثلا سورة الصفدو يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله فاتنظرون واتوان لفائدة يسمى تنبيه هذه الأمة واللغ دين الله واتوان لآمنا كمدقوات أنصار كوين عيسى فاتوان لحوار كوين عيسى النبي محمد صلى الله عليه وسلم ويودني كلا أن بوجه حواري واتو حواري ما قلت مثلا زبير بن الأوام رضي الله عنه فاتو بي آمنا من نؤمن صدقنا بالله منهم بجوامرا ومن جوانهم واشهد شهد عن النبي عيسى واشهد يا عيسى شهد عن النبي عيسى بأننا مسلمون شهد لا من جنود ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول ربنا جوم ومن آمنا من نؤمن بما أنزلت ونجب من الإنجيل ومن يذكر الإنجيل دعا النبي عيسى واتبعنا من تتبع الرسول نلا وكان كل عيسى النبي عيسى فاكتبنا مع الشاهدين فاكتبنا مع الشاهدين بالله سمرا ومن بالله مع الشاهدين وتعالى وصايح للبي وقوات وتعالى السيد توبي أن دنغل سيد توبي أن دنغل يتعنى بوين سيد تدو أماتو جمود بين السنان بنولال ملب أماتو رأى النبي صلى الله عليه وسلم سيد سيدا فأن بوين دنغل أن بوين السنان بالله من هوتاد سيد وبين مع الشاهدين لقبل وحدانية ملب وتعالى سيداني لمواتن وسماك ولرسولك فاتو سيداني آسان لأنه ما لجسيك جسيك لنول قال تعالى جمعا ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين ومكروا لليهود أن بدي سوجة قوة مكرو فاتو سنو سريه القطر ويأتلو أتو بيرنين قال وأندا تدوئيوري قوة مكرو مثلا سنو سريه واتو عنده هتنا ويأتل شم قال بيرنين قال مثلا مصري سنة هرمود وأندا هرئيوري خنجوية مكرو مثلا ومكروا من بدي مكرو من بدي سوجة مثلا أي كفار بني إسرائيل هكذا بيهودا ينتم بيت بني إسرائيل هكذا من بدي مكرو فاتو قوة مكر فاتو من بدي واتو نصري سنو إلى النبي عيسى صلى الله عليه وسلم فاتو بيت أكل بيدين قال مثلا خنجوية ومكروا من بدي سوجة مثلا واتو سوجي كفار بني إسرائيل وجه مثلا بعيسى بن بني النبي سمكروا يتوكلوا به من يقتله ميلة فاتوا عند بناكل واتوا مغارة مجيلة دو الجر فاتوا كوية ميلة واتوا عدم اختيار مثلا يارم ورنكور واتوا عند الودم ورم إموني واتوا عند مثلا قد ميلة يا فتاة مثلا واتوا براد واتوا عند بياخي واتان de jawataje non kon nyaate nappata maqatilahu to goddo watake wardi ngaddu ngirande nappata maqatilahu hidawade ma ko yo yafake yamman kunon watan jawatande lami do jawata te to wartimu kambe watu banu israila endiya e barda annabojo allah subhanahu annabi isa endiya e barda hila jamra urudi la do mabbe Allah makaralla jamra watan de ruddani e makru mabbe makarallahu bihim جمرا أردني ومكرمة بيانا لا شبه عيسى على من قصد قتلا جمرا بنندر النبي عيسى دوق النفن وأصلحن ورقمه فقتلوه فاتوا يهودا مريون من
wato no en wiyata nokkure nde annabi Isa masalan nde ɓe mbi e mbaran ɗum yahuda en nde ɓe mbi e mbaran ɗum masalan o nastiyatuji o wondiri e fu warin koyen 12 nden nden wato hande yahuda en mari heedi yaatude ujuneje nden ɓe neli wato hande goɗɗo gattaro maɓɓe nasta mbara annabi Isa nder nde o nasti masalan e suudu ndu nde o nasti e suudu ndu o tawa e annabi Isa e entinama o wurtodi ɓe nandarla wato yeeso annabi Isa nde o wurtodi ɓe nandarla yeeso annabi Isa ɓe tammo kamɓe jooɗi ɓe yaasi ɓe tamma ɗum annabi Isa ɓe nanguimo ɓe mbari wato ɓe mbaɗi mo salib ɓe kaɓɓi wato juuɗe makko ɓe porti ɗum masalan e fondir leggal ɓe mbari wato hande ɓe tamma ɗum Isa nden ɓawa ɗum wangani ɓe naa ɗum Isa masalan wangani ɓe wato hande wajhu mako tan nandani Isa nden wato ɓanndu mako naa ɗum ɓanndu annabi Isa masalan nden ɓe ni annabi Isa ɓe teftayi ɗum ɓe ɗini o naati ɗum won ɓe tawayi ɗum wato ɗum waɗani ɓe fitna masalan ine sina ɓe jinna nasara en tottiɓe annabi Isa ɓe warmo ɗum ista bo marufa o wiyata alga jawmirawo wato hande sibha nanduki Isa annabi Isa ala man ɗasadagan lahu dow on nufɗo wargo annabi Isa faqataluhu yahuda en mbarimo dow tammude ɗum kanko woni Isa wa rafa jawmirawo ɓe entini Isa annabi Isa ila sama e faade asama jawmirawo wangini makru maɓɓe ayaje ɗuuɗɓe wato hande masalan yoga majum kaaɗo babal feere wato hande konngol gawɗum inna qatalna almasiha Isa ibna maryama rasulallah e konngol mako wama qataluhu wama salabu walakin shubbiha lahum e konngol mako wama qataluhu yaqina bal rafa'ahu llahu ilayhi jawmirawo e yankini annabi Isa er asama wato wala taɗɗumer Allah tagi annabi Isa bila abin daga coyi ɗum wato hande o wodini annabi adama ko luutu baba e dada wato hande masalan nandi bilki men tan wargo qariban nder turawol ngol non wato e yankini annabi Isa er asama ɗum wala ka hefa nder kujeji kewɗi al ada masalan wallahu khairul makirin jomirawo woni ɓurɗo al makirina mbaɗanɓe makruhu alamum bi kanko on wato hande anduɗo ɓe أقواهم مكرا والمعنى وأنقذوهم كيدا وأقدرهم على إيصال الضرر وتجمراون وتتبقوا ودن مكرما تنفو خير الماكرين أعلمهم به وتعلم مثلا تنفو عنده أميد سورة وحاله ومشاكلة وعتي والبني واتو مثلا في آدم مثلا واتو أنبياء يا ماشر هدو الجمرا وهكذا قال العلماء لأن هذا مثلا ليس مرحا كما يقولون نوري واتو مثلا واتو نوري يصنعه مثلا نوري واتو مثلا واتو نوري مثلا واتو مقابلة كويت أصل مكروها لغة عربية كويت أصل مكروها لغة عربية مثلا واتو عندهم حسن الساعي مثلا واتو عندهم مثلا يلمر كرلل يأتي امرأة منصورة معناه إذا حسن واتو عندهم مثلا كرلل مثلا واتو بيادم رومه نوني أصل ما قل هرلغة واتو عندهم مثلا دندن قل هوتين رامر كنا قصرية سنة بيئة واتو عندهم جوهر واتو والله يوم رأى خير الماكرين عالمهم به. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربي يسر وعين يا كريم. قال الله سبحانه وتعالى ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. ɗum ɗon nder qissa banu israila ikhwan bana no wi'ano aran surawol ngol ha yehi ayaje 17 fu wato hande ayaje man jippi sa'i gotel sababu yillotoɓe nasara en najarana yilli annabijo er madina e kanjum ɗum ha wato hande qissatul mubahala wato waɗi masalan aw hadisatul mubahala o wi wato qala ta'ala jawmirawo wi wa makaru kuffaru bani israila ɓe mbaɗi makru wato ɓe mbaɗi makru wato o makaru ɓe mbaɗi pewje
ko wiyete asli makru ɗum khida'u esto nden wona nder majum hufsu sobki wato waɗugo sarri sona her ɗum i ba jawmu ka woni a anda her ngo fuɗɗi a anda her ngo haaɗi wato ɗum wiyete makru waɗugo sarri ko torra hewta goɗɗo o heftata heɗo wato hande ɗum iwri ɗum wiyete makru wato khida esto wato nden hufsu wato sobgo wona nder majum ɗum wiyete makru wi wato wa makaru kufaru bani israil wato heferɓe banu israila ɓe mbaɗi pewje ko ɓe mbaɗi makru Allah seni ɗo wangini makru maɓɓe ra ayaje ɗuɗɗe feere konngol maɓɓe wa qawluhum anna qatalna almasiha isa ibna maryama rasulallah e konngol maɓɓe jawmirawo ruddi ɗum o wi wa ma qataluhu wa ma salabu walakin shubbiha lahum o wi wa ma qataluhu yaqina bal rafa'ahu llahu ilayh o wiyata wa makaru kuffaru bani israila waɗi makru ɓe mbaɗi fewje wato hiila torrugo ɓi adama o wi wato bi isa ɓe mbaɗi wato hande hiila fewje bi isa annabi isa id wakkalu bihi man yaktuluhu ngiila ɓe ngakkili wato mo mbardata mo dow ngiila ko wiyete ngiila wato estugo goɗɗo yara mo wato herɓe yimɓe yiyata mo mbara mo ɗum wiyete gallul ngiila mo waɗi noon pat ko wato hande bandiraɓe mbaraɗo yaafi o ɓe jaɓata o bareteɗo mo mbariri goɗɗo be ngiila o esti wato hande masalan o esti on man wato ha wato latti feere muɗum her yimɓe andata o mbari ɗum fuu wato wargo man ngo yafatake ko bandiraɓe mbaraɗo wi yaafi fuu wato hande masalan o mbarteteɗo wato wakkati wakkalu bihi ɓe ngakkili wato hande masalan annabi isa ɓe jofti fi maɓɓe her goɗɗo feere mo maɓɓe woy wato estoya mbaramo wargo ngiila wato ɓe mbi noon jawmirawo seniɗo ho i nandarla ukki dow on man wato hande masalan nandarla isa o mbara o wi wa makaru wa makara Allah Allah wangini makru maɓɓe man ha ayaje ɗuɗɗe bana wa qawlihim anna inna qatalna almasiha isa ibna maryam rasulallah jawmirawo wangini wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum ɓawwi wa ma qataluhu yaqina bal rafa'ahu llahu ilayh wato hande masalan wa makara Allah Allah ruddi fewjere maɓɓe dow maɓɓe wato fasadu maɓɓe man wato hande ɗum ɓe mbaɗi wato hande masalan fasadu man asli makru mana man haalunga ɗum zulmu ɗum wato ñibre bana wato hande masalan suddago hunde masalan gam to o waɗi khida esto ha o torra goɗɗo o wirnan goɗɗo yiyata kanjum on ala hakkude mana lunga be mana magol ha istila wato kanjum e wiyata makrullahil bi mana ida azlama to jemma waddi nibre muɗum wato hande wa makaru wa makara Allah Allah ruddani ɓe wato fewre maɓɓe ƴoyre maɓɓe hiila maɓɓe bihim her maɓɓe to bi an alqa shibha isa ala man qasada qatla faqatalu Allah seniɗo wato hande wubi nandarla annabi isa dow goɗɗo mo ɓe mbi no ya mbarwa isa go o warti mo yimo pat ɗum isa wato se noon kamɓe go ɓe nangi mo ɓe mbari o wiya na ɗum kanko wala mo jawantamo o wi wato bi an alga noni jawmirawo wato hande nandi wato wubi shibha nandarla isa annabi isa ala man qasada qatlahu dow on nufuɗo mbargo mo faqatalu wato yahuda en go se ɓe mbari goɗɗo go mo maɓɓe sobirawo maɓɓe mo ɓe mbino ya mbarwa isa go Allah wayliti nandarla isa dow mako mo yimo pattanma ɗum annabi isa ɓe nangimo ɓe mbari ɓe ɓili wato hande masalan ɓe salbi mo masalan wa rufi'a Allah seniɗo wa rafa'a isa ila sama o entini annabojo mako annabi isa ila sama e faade asama wato kanko o nder suudu on o naati annabi isa ɗo nder maaru o yiyayi ɗum annabi isa Allah wurtini ɗum fi hawkatin wato hawha wato fenêtre pamarel wiyete noon nden wato kanko go wato hande masalan o neeɓi nder suudugo ha o mbara isa o laamu o tawi mo o fotti her dammugal go se nangimo oɗo wiya mi tawayi mo masalan na ɗum kanko jaɓayi wato ɓe fuu ɓeɗo yiya o isa masalan nde o naati o yiyayi annabi isa Allah seniɗo wubi nandarla isa dow maako nde o wurti ɓe gikki kanko on isa ɓe mbari mo masalan ɓe salbi ɓe mbaɗi mo ɓe wato hande ɓe kaɓɓi mo her leggal masalan o wi wa rufiya isa wa rafa'a isa ila sama Allah seniɗo ɓangi annabojo muɗum entini mo waɗi dow her asama wala kayefa e toye kayefa kadi ngam Allah seniɗo entini annabojo muɗum dow o andi en andi wato annabi isa tagama ko luuti baaba
wato ɗum ɓuri hayɗingo dow entingo mo wa rafa allah seniɗo ɓamti annabi isa ila samai faade dow nder asama wallahu hayrul makirin allah seniɗo woni ko ɓurata baɗo wato hande masalan makru fou jawmirawo seniɗo wato hande kanko on woni wato ɓurɗo almakirina baɗowo ƴoyre gam ha torra goɗɗo fou wato kanko aqwa ɓuri semboye wato ha makru sonago torra her goɗɗo har goɗɗo nuwata allah seniɗo ɓuri wawugo ɗum e noyi bana wato hande mo ɓe gerɓi ha mbaroya annabi isa alayhi salam allah seniɗo lorni nandarla isa dow maako o andano ka waari tam oɗo wooka oɗo yecca sobiraɓe maako ɗum min on de na kanko moy fo wiya o ginnaɗo ɓeɗo giya wato ɗum isa sahi ɗum masalan kanjum jawmirawo wiyata wallahu hayrul makirin allah seniɗo woni ko ɓuri wato hande makirin wato jawmirawo wato ɓuri ɗoɗo ɗo ulama o wiyata yo jawmirawo wato hande ɗum ɗo ɗum wi ɗum uslubun goɗɗo wiyata harsifaka gam jawmirawo waddi ɗum dow sakala o wiyata ya makiru o watta wato hande haɗo ha kuugal mako har kuugal jawmirawo ɗo o wiya oɗo sifra ɗum noon o wiyata o sifran ɗum noon o wi wallahu hayrul makirin wato jawmirawo ɓuri yimɓe waɗo e makru fou alamuhum bihi kanko ɓuri ɓe andugo to goɗɗo yi no ɓe mbaɗi ɓe jofti goɗɗo dow annabi isa waya to nasta mbaramo dow giila wato hande dow giila ɗo wato goɗɗo fuu yiyaymo o nasta ɗon o mbaramo nden jawmirawo wayliti nandarla annabojo go dow wato konnejo annabi isa go wato annabi isa sa yiyaka allah engtini ɗum dow asama o jippoto dargal ɓadi noon hadisewol annabijo sallllahu alayhi wa sallam yecci en o jippoto diga asama o huyitira islama o faɓɓa duuɓi joweeɗiɗi dow riwaya bisa panɗe nayyi wasul jam'i man ɓe mbi ɗum joweeɗiɗi wato hanne gam yaake o engta ɗo duuɓi sappanɗe tati to o faɓɓi duuɓi joweeɗiɗi kanjum on diga ko o dañe wato waddugo wato yaake mayde ma ko duuɓi sappanɗe nayyi o wi wato nde wato nden nde o wi alamuhum bihi allah seniɗo wiyata annabijo uskur is qala allahu ya isa إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومدحرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون. قال الله سبحانه وتعالى إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك jawmirawo seniɗo wiyata annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam uskur innu wolu id wakkati qala allahu allah wino ya isa ya annabi isa inni mutawaffik min maynoma ay qabiduka wato hande tambowo yonki maɗa wa rafi'uka wato hande mi entinowoma ilayya faade am o wi min adduniya daga duya min gayri mawtin ko luuti mayde tafsiroɓe alqur'an er nokkure nde woɓɓe mbi woodi taqdim wa ta'khir woɓɓe mbi yo wato mana man wato hande masalan mi entinowoma nden mi mayne woɓɓe ƴaayi ha ɗo asli majum rafi'uka ilayya wa mutawaffik ɓe mbi woodi taqdimu wa ta'khir amma ulama ɗo arabiya yiɗa noon he alqur'ani taqdimu wa ta'khir ɗum woodi naw dugu fo alunga woɓɓe mbi wato bana ɗum woni wala haaja taqdimu wa ta'khir ngam atfu be wawu kam atfitiraki be wawu limullaqil jam'i wala tartib to a wi jaa fulanun wa fulan ɓe ngari tan a heftata mo arti wargo wato hande masalan atfitirgo be wawu banni ha o wi wato hande wa rafi'uka ilayya ɗo wato hande masalan o atfiti ɗum dow mutawaffika ɗo wato anda ko arti waɗgo limullaqil jam'i o wi wato ɗum ɗo ɓe mbi bana ni ko woni ta'wili mana man ɓe mbi jawmirawo wi mi timminante ajal maɗa se to balɗe maɗa yetti deydey a mayata nden a maya mi sallitata to hande konnejo ɗum maɗa dow maɗa mbare ɗum woni wato mutawaffi o wi inni no min mutawaffika min woni tambo o yonki maɗa wato inni mustawfi ajalak mi timminan balɗe maɗa masalan wa rafi'uka wato mi ƴengtinowoma ilayya her amina duniya her duniyaru min gayri mawtin ko luuti mayde wa mutahhiruka mi woɗɗinowoma mumɓiduka mi woɗɗinowoma min alladina herɓen kafaru hufriɓe wa ja'ilu alladina taba'uka fawqa alladina kafaru ila yawmi alqiyama mi waɗan tokkiɓe ma mi waɗan alladina ɓen ittaba'uka tokkiɓe ma ay saddaqu bi nubuwatika gonɗinɓe annabaku maɗa
ɗum woni o julɓe wato kala julɗo fu ɗo nuɗɗini annabi isa ɗum annabojo Allah. nder annabo en Allah ɓurduɓe annabi isa woni muhammadu ibrahimu musa kalimuhum wa isa wa nuhun hum ulul azmi fa'alami. annabo en ɓurduɓe muminijo fu ɗo nuɗɗini ɗum annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam, annabi ibrahima e annabi musa e annabi isa e annabi nuhu. ɓe woni annabo en ɓurduɓe ulul azmi en. kala muminijo fu ɗo nuɗɗini noon. Allah seniɗo wi nuɗɗinɗo annabi musa annabi isa annabojo Allah seniɗo ɓurnimo dow yimɓe luttuɓe fu. kanjum tafsir o wi minal muslimin, nuɗɗinɓe ma tokkiɓe ma saddaku gonɗinɓe ɓe nubuwatika annabaku maɗa. minal muslimina ɓe woni o julɓe. wan nasara e nasara en nuɗɗinɓe annabi isa. yahuda en on hufrani annabi isa, kamɓe wato hande ummani mbargomo. yahuda en wato hande masalan ɓe jaɓayi annabaku annabi isa, ɓe hufranimo wato hande ɓe ummani mbargomo masalan. Allah seniɗo enkinimo dow wato wembi ɓe mbari goto maɓɓe har nokkure mako. Allah seniɗo nandidini goto maɓɓe dow sura annabi isa, ɓe mbari ɗum. nden ɓe safli nasara en woɓɓe tamma ɗum annabi isa ɓe mbari. Allah seniɗo wangini alqur'ani wi wa ma qataluhu yaqina, ɓe mbara annabi isa. annabi isa mbaraka en ɗon janga ɗum nder alqur'ani. Allah seniɗo enkinimo dow yaarimo asama o jippoto annabijo meɗen wi annabijo sallllahu alayhi wa sallam muhammadu o wi annabi isa jippoto ragare jamanu wato الذين هربن كفروا هفريبه وجاهدوا ببدو الذين بن اتبعوك توكيبه ما wato gonɗinɓe annabaku maɗa. yahuda en gurtake ɓe nuɗɗinaymo. minal muslimina ɓe woni o julɓe on nasara en fawqa allazina dow ɓe en kafaru hufriɓe wato hufraniɓe ma kamɓe on yahud. ɓe hufrani annabi isa, ɓe nuɗɗinayi ɗum. ɓe mbiyanimo ko goɗɗo wiyanta annabojo. ɓe mbiyanimo ɓe dada mako ko woɗa, ɓe tuumi dada ko ayum. ɓe mbiyanimo ko goɗɗo wiyanta annabojo. ɓe mbiyanimo ɓe dada mako ko woɗa, ɓe tuumi dada mako ko woɗa, ko goɗɗo wiyanta julɗo ma sakko annabojo. wato kamɓe ɓe wato nasara en ɓe julɓe ɓuuri ɓe Allah seniɗo waɗi fawqa alladina wato dow ɓe en alladina ɓen kafaru hufriɓe bika ɗo maɗa wa humul yahud, kamɓe on yahuda en. mi waɗan nuɗɗinɓe ma ya'alunahum bil hujjati, ɗo jaalora wato yahuda en ɓe hujja wa sayfi wato jaalora e ɓe haɓre ɓe kafayi ila yawmil qiyama. jawmirawo wi ha ñalomare dargal har a tawi wato hande masalan geɓe ɗe pat a tawan daiman abadan julɓe wato julɓe ɓe nasara en ɗo heedi dow yahuda en ha abada. o wi ila yawmil qiyama summa ilayya marji'ukum. jawmirawo wi summa hoti ilayya her am marji'ukum, soɓɓitorde moɗon dargal wato hande masalan on gartan her wato her am fa ahkumu baynakum, mi hiito on, mi hiito hakkude moɗon fima kuntum fihi takhtalifun, har ko on lurata her muɗum min amri dini, ɗum woni o fi dina. yahuda en nde jooɗi ɓaawo mbargo goɗɗo goo wato nde jooɗi neeƴi masin. goɗɗo feere yahudajo wi naati dina nasaraninke ha o wari o fewi nasara en o wi o yiidi ɓe annabi isa ha leddi sham toon wato hande o wi o naati dina nasaraninke ha wayi o silmi ha o naat ha o wonnana ɓe dina nasara. kanko wonni dina nasara yahudinkejo masalan o ƴaayi o wi way wato oɗo hakkude kaza be kaza her leddi sham toon wato o wi o yiidi ɓe isa wimo kaza, bulis wimo kaza. o yahudinkejo masalan anniya mako ha o wonna dina nasara, kanko wonni ka kadi nde o wari masalan o naatika kadi o sankiti ɓe o wonnani ɓe dina masalan ɓe latti wato geɓe ɓe andano rewgo annabi isa, ɓe andi rewgo Allah, ɓeɗo nuɗɗini annabi isa ɗum annabojo Allah nelaɗo Allah. nden kanko waddani ɓe fikra masalan isa ma'bud. o wi wato ila yawmil qiyama jawmirawo wi ɓurni wato mumini en wato mumini en julɓe kamɓe on minal muslimin ɓe nasara en ɗo ɓe nuɗɗinayi annabi isa kamɓe yahud wato ya'alunahum, ɓeɗo jaaloro e bil hujja wa sayfi e kafahi ila yawmil qiyama. summa ilayya marji'ukum, jawmirawo wi hooti soƴƴitorde moɗon her am fa ahkumu baynakum, mi hiito hakkude moɗon bima kuntum fihi takhtalifun, har ko on luutata wato her muɗum min amri dini, ɗum woni o fi dina.
فأما الذين كفروا فيعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. فأما الذين كفروا فيعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين. قال الله سبحانه وتعالى: فأما الذين كفروا فيعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. جمع أما الذين كفروا فأما الذين كفروا أما بين هفريبه فيعذبهم ينجتا ويند درنجلت وينجاوي واتهم ينجتا بعذابا ينجتا شديدا ناوكا الذين يسنبدين واتو صفكا واتو عنده مثلا بمصدر مدوم دن أصيف مصدر أبو بشدة وبيعذبهم عذابا وهي نترى بهم ينجتا وننن ميانجتا بجنجتاكي واتو ناوكي وبيواتو في الدنيا هردونيا والآخرة الآخرة هردونيا واتو أن مثلا هفرني بأن النبي إيسا الله سنيدو ينجتدم en andi wato no jawmirawo waɗi wato ummatore yahuda o sendinde geɓe geɓe ɓe ngala e ngoni ila yawmil qiyama kanjo o wi hufraniɓe fa uazibuhum mi yangita ɓe adaban yangada shadidan satuka fi dunia herduyama bil qalli be wargo wa sabi e dahego nangego wal jizya wato e jomorgol en noon Allah seniɗo waɗi ɓe masalan nde ɓe mbaɗi noon wato hande masalan wato hande jawmirawo waɗi ɓe duniyaru ɓe ɓareteɓe ɓe daheteɓe ɓe jomneteɓe wal akhirata al akhira bo binnari ɓe yiite wa ma lahum walanaɓe min nasirina wato walloɓe ɓe ngala walloɓe ɓe haɗanɓe ɓe wato hande masalan haɗanɓe ɓe yangada Allah o wimani ina min huwa e faddanoɓe ɓe yangada Allah wala kaɗoɓe yangada Allah wala. وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين. وأما الذين آمنوا أما بين به وعملوه بالصالحات كود لابد وسيدان تقول مسلمي جو سيدان تجول واتو ندين دو سيتو كود إسلام كود دون na kuuɗe tan bo sey to ɗe lattake kuuɗe booɗe kuugal bongal bo ɓaawo latti o nuɗɗinɗo o anndi imanaku o anndi ko wiyete imanaku na o wolwan noon o anndi wato hannde kuuje ɗe annabijo sallllahu alayhi wa sallam yettinani ummatore muɗum nuɗɗinteɗe birniɗe arande man o anndi wato hannde Allah seniɗo yo ɗon o gooto kanko tan deweteɗo o anndi noon wato ɗum ɗo o anndi jawmirawo seniɗo neli nula e muɗum er ummatoje yettini nulal Allah ɓe dokki amana ɓe suuɗa e nulal Allah o anndi Allah seniɗo jibbini defte muɗum bolle mako sariya mako dow annabo en defte ɗe gonga ɗum bolle Allah ɗum sifa mako o anndi Allah seniɗo woodi malaika en muɗum ɓe o gakkili wato hande ko muuyi ɓe geddata Allah seniɗo huwoɓe ko Allah seniɗo umri oɗo anndi ɗum oɗo anndi wato woodi ñalowmare ɗon Allah seniɗo hiita to tagle wato duniyaru ndu timman Allah ummitinan maaɓe o darnan ɓe yeeso mako o hiita ɓe wato ɓe kuuɗe mum boɗɗe o yaara ɗum aljanna ɓe kuuɗe kalluɗe o yaara ɗum yiite muminijo ɗo nuɗɗini noon oɗo nuɗɗini andu kala ko waɗata pat Allah seniɗo dow andal muɗum kanko wato hande dungake kanko wato waɗata ɗum ɗum wiyete qadaru o wirni en hikma majum wato o wirni en ɗum ɓi adama ɗo mumi ɗo nuɗɗini andi Allah seniɗo wato kuuje fu dow mumum Allah yarata ɗum ɗo wiyete mawɗe nder arkanuji imanu jeweego al imanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhiri wal qadari wato oɗo nuɗɗini noon nden wato hande oɗo huwa danrange islama ɗe wato bagi sa'iru wato hande gotal man on en boliɗo ɗum wiyete simtirango nden wato hande luttuɗe nayyi ɗe oɗo huwa ɗum oɗo juula wakkatiji joyi ba juldete oɗo itta zakka to o woodi oɗo suumo ramadan nde yaali fuu oɗo hijja masalan to o woodi baawɗe ɗum ɗo wato hande oɗo huwa wajibiji fuu oɗo dayti kaɗaɗi fuu ko Allah seniɗo wajibini dow maako oɗo huwa fodde bawɗe maako ko Allah seniɗo harmini dow maako oɗo daayi ɗum mutlagan wato o wiyete huwi huuɗe nden kuuɗe ɗe o huwata wajibiji ɗe
ɓaawo imanaku tawama se o ando annabijo sallllahu alayhi wa sallam noon yettiniri ɗe o tokko ko annabijo wi wato ɗum wiyete wato hande masalan laaɓugo kuugal nden o huwa ɗum bo gam Allah na gam uyre na gam manore na gam nanore na ha yimɓe gettamo na ha yimɓe giyamanamo masalan gam Allah tan o waɗi ɗum wiyete ikhlas to kuje ɗe tati hawti ɗum wiyete kuugal laamgal o wi wato jawmirawo wiya wa amma alladina amanu ɓen nuɗɗinɓe wa amiluhu wiya salihati kuuɗe laaɓɗe imanaku banni to hawti ɓe amalu banni ɓe fassira imanaku ngu arkanul imani joweego ɓe fassira amilu salihati bo wato dangrangi islama koriɗe wa amiluhu wiya salihati kuuɗe laaɓɗe wato hande masalan wato kuugal gootal wiyete kuugal ɓernde ngal tayratako kanjum wiyete imanaku ɓi adama fanna hakkilo mum ɗo her muɗum tungal ɗon imanaku wato hande nde Allah umri mum ɗingo ɗum tayrata ɗo nder ɓernde mako foroy goɗɗum feere nde hoore tan huwiyete ba hijjore ɗo to hijji nde hoore farilla man iddi ko hijjata pat ɗum sunna o heɓan baraja tan amma wajibaki wato goɗɗum feere hitande fu nde hoore tan ban suumago lewru ramadan ɗo ko o suumi lebbi goɗɗi fu ɗum tawat ɗo tatawu tan ɗum mustahabu tan ɗum tatawu tan wato ɗum mustahabu amma to lattake ramadan yaalimo nde hoore o suumaken lebbi sappo e ɗiɗi fu se kayru tan goɗɗum feere se to woodi jawdi masalan ba hijjore bana zakka wato ɗum ɗo o wiwa amilu ɓe kuuwi assalihati kuuɗe laaɓɗe ɓi adama hakkilana julde muɗum wala ko mawni nder ko huwete fu ɓaawo imanaku bana wakkati joyi ɓi adama anda julde muɗum no juldata o ƴama ta o wato o yembita non noon to o yembiti non noon o laɓɓinayi ɗum masalan o juuliri dow jahala yamat konde jaɓaka woodi ko wiyete farillaji nder julde man ko waɗi pat he antamo se kanjum wato o anda ɗum masalan dalila hadisewol musiu li sala goɗɗo wayi no juuli ko mbi annabijo sallllahu alayhi wa sallam nafila on annabijo ɗo jooɗi o juuli o timmini o hofni annabijo wi lor juulu a juulayi o lori o wartiri o juuli annabijo wimo lor juulu a juulayi ha ɗum waɗi nde tati o wiyata annabijo o wawata ko ɓuri ni o wowi annabijo andinamo annabijo yeccimo ruknuji julde fuu to a ƴummake a dari kabbira ɗon ɗo wato hande hosa anniya annabijo yeccino hadisowol gongol innamal amalu binniyat kala kuugal dewal fu to taw ɗo waɗa se be anniya wato kabbira habbirango harminorgo ngo to ngo wala julde wooda ko waɗi pat he antamo masalan o jooɗata ko jojonde o bawɗo dargo o habbirango darnde nde ɗum farilla har bawɗo wato dargo jooɗata jojonde masalan en noon wato hande masalan janngugo surawol fatiha ngol wala ko heyantangol se kangol se to lattake o mukajo se to lattake bo silmuɗo hande o wawata ɗon bo o dara ɓaawo janngowo ɓaawo liman o yaako ɗum wato janngugo fatiha ɗo suraji wato alqur'ani ko a janngi pat heyantama se kangol ɗum farilla ɓi adama to anda julde muɗum o yeebi hoore mako o yeebi ibada mako ɗum sababu natoygo aljanna ya ihwan ɓi adama tiiɗa en noon wato hande de itago er julde muɗum so nde yawugo to ɗo yawa masin itminanu wala kanjum wato hande masala annabijo fuɗɗitiniri oya wato sahabojo wato bonnuɗo julde muɗum nangogo koppiɗo to heɓaki wato julde mako wala ko waɗi pat he anta ɗum nonnoon ɓangtago ha ruku'a ɓangtago to nangi koppi dargo ha yaake ɓi adama wiyata sami allahu liman hamidahu ɗo to ɗum heɓaki julde mako wala wato to ɓangtaki o saliri nonnoon e noon wato hande yaago sujudoya masalan sujudere masalan har kala darde fo sujudeje ɗiɗi to sujudi woore tan wato ɗum heyata noon ɓangtugo hakkude sujudeje man wato ɓi adama masalan wato hande o anda ɗum e noon silminago wato ɓi adama anda wato farillaji julde nden o anda sunnaji julde o anda to julde mako wonni no o woɗɗitinirta to juulan ɓaawo goɗɗo masalan ko yaake mako to goɗɗo juulan ɓaawo mako imam no yaake mako masalan to o daɗama no o timminirta julde mako to ni wi adama yebake ɗo o yebake ibada mako geɓuɗo ibada muɗum bo geɓeteɗo lahira ɓi adama finana ɗum ya ihwan ƴamta wa amma alladina amanu wa amilu salihat o wi amma nuɗɗinɓe huwi kuuɗe laaɓɗe fa yuwaffihim ujurahum jawmirawo hebbinananɓe wato barjari maɓɓe janngirama ha ɗo bil ya'i wan nun fan waffihim on bo nunu ta'zim jawmirawo seniɗo wi wato hande men kebbinananɓe barjari maɓɓe
wallahu la yuhibbu zalimin allah seniɗo yiɗa toñotoɓe ay yuaqibuhum allah seniɗo yangitanɓe o wi ruwiya fillama haɗo anna allaha arsala ilayhi sahaba allah seniɗo wato hande yofti sahaba o yofti wato hande rulde o nuli rulde wato hande masalan ha annabi isa arsala ilayhi sahaba o wi farafa'athu kayre nden wato ɓamti annabi isa waɗi dow kayre rulde nde wato hande annabi isa wato hande waɗi dow o raf'ama nder rulde goo wato annabi isa wato raf'ama nder rulde goo o wi duule farafa'athu wato nde ɓamtimo waɗi dow fa aliqat bihi ummu dadama ko wato hande jongitimo wi ɓe jadantema wa bakat woyi fa qala laha o wi dadago inna al qiyamata tajma'una dargal hawtumama en wato holli dadama ko mayan o andi wato hidde o lorto duniyaru o wi wato inna al qiyamata dargal tajma'una hawtan en wa kana dhalika laylatul qadr bolwa ɗum laatake yande ɗum waɗa ɗum jemmare laylatu nder ramadana woodi khasa'isuji ɗuuɗɗi allah seniɗo herɗinir ramadana be laylatul qadri khairu min alfi shahrin laylatul qadri ɓuri jemmaje ujunere nder asaweje en gondiɗo ha ihwan ɗon wato julɓe taskata tiiɗa ɗaɓɓita laylatul qadri e go fondete be muɗum o wi wa kana dhalika laylatul qadr wato laatake wato ɗum jemmare laylatu o wi wato bi baytil maqdis her nokkure bo ha wato baytul muqaddas leddi sham baytul muqaddas wato leddi sham wato baytul maqdas wato muqaddas fu wato mimiwol man musallas o wi walahu 33 sana yaake man annabi isa woodi duuɓi 33 wato yaake nden wa ashat ummuhu ba'dahu 6 sinin o wi wato dada ma ko wuuri ɓaawo ma ko duuɓi jeweego wato dada ma ko wuuri ɓaawo ma ko non Fatimatu Zahra bo wuuri ɓaawo annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wi wato ande warawa cheikhu lebbi jeweego Fatimatu Zahra wato lebbi jeweego kayo wato 6 sinin duuɓi jeweego o wuuri ɓaawo wato hande Maryam wuuri wato ɓaawo Isa 6 sinin duuɓi jeweego wa ashat ummuhu wato hande dada ma ko wato hande masalan wa ashat wuuri wato ba'dahu ɓaawo Isa 6 sinin duuɓi jeweego amma Fatimatu Zahra mi wi lebbi jeweego on kayum ɓaawo annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wi warawa cheikhu en ɗiɗo filli ko wiyata cheikhan ɗo ɗum imamul Bukhari be imamu Muslim imamul Bukhari en bolwino inde mako Muhammadu yimɓe wato hande ɗo lolliri waɗgo ɓikkon muɗum Bukhari ngam wiide annabijo sallllahu alayhi wa sallam ɓe ɗo nanayo wala mo mofti hadiseji cahiɗi er deftere muɗum bana imamul Bukhari kanjum ɗum ɓe mbaɗata ɓikkoye maɓɓe inde maɓɓe Bukhari haqiqa inde mako ɗum Muhammadu Bukhara ɗo inde nokkure on ɗum inde nokkure masalan ha sarki Asiya wato hande masalan wato inde nokkure masalan ha wato hande Asiya mi wiyata Asiya Wusta wato Asiya Wusta wato nokkure wiyete wato hande masalan nokkure wiyete wato Bukhara totton o woni kanko Bukhari go totton o woni kanjum lensitiri mo ha wuro maɓɓe nde lensitiri mo ha wuro maɓɓe wato nisba arabiya e wiya Bukhari yu wato goɗɗo Bukharinkejo masalan goɗɗo Bukharinkejo jotter julurde Bukhara man har o haddasna man har o waɗanno hadise toon ha o janganno man ɗo rewancurumi yiinde amma nde yirbi wato nde yirbi ɗum babal noon wato accinde ma pindire masine wato ma hunde masine dede are masalan ma dede hurum dede julurde Bukhara wonno nan nde yirbunde masalan wato ha wuro Bukhara man ɗon wato o woni Muhammadu inde mako ibnu Ibrahim ibnu Ismail Muhammadu ibnu Ismaila ibnu Ibrahim ibnu al-Mughira ibnu Bardisbah ɗo mama mako dayiɗo kaka mako dayiɗo wiyete Bardisbah mana man demowo ɓe farisankore wato al-Fallah kanko woni musilman amma limtaɓe ɓe pat wato hande masalan musilmuɓe kanko Bukhari o har o windata deftere mako sahihu al-Jami'u al-Musnadu sahihu ɗo ha o windata nde ɗo har Madina toon o laɓɓininde nde o moftini nder duuɓi 15 o yo o laɓɓitini nde wato hande ha Madina ko won noon ɗum o moftino ɗereji fu oɗo tongita nde kadi o arti o waɗi babuji nden o wata hadiseji kala nde o watata hadisewol fu se o nafa darɗe ɗiɗi
hadiseji Bukhari wato ujune jedayiɗe ɓuri ujune 4 wato hande masalan hadisewol gotol fuu wato hidde o wata ɗum herno kure mum o nafa darɗe 2 her rawda ɗum wi adama andi ɓe jokkata ko Imamul Bukhari wato Imamul Bukhari o maynama wato hitande hijra 215 Ramjuman Nuru wato o maayi wato jemma julde suumaye wato ɗum wato hande kanko wiyete Imamul Bukhari o goto nder cheikhani oɗo wiɗo cheikhujo ɗiɗaɓo wiyete wato Imam Muslim ɗum fokorajo maako Imam Muslim ɗum fokorajo Imamul Bukhari wato inde maako Muslim kanko bo Ibnul Hajjaji ibnu Muslim al-Qushayri Qushayru ɗo ɗum leŋol arab en qabilatu min al arabi ma'ruf ɗum leŋol arab en andagol amma wato ha leddi Asia al wusta man toon kanko fo waɗi rahimahumallah wato kamɓe filli hadisewol annahu yanzilu qurba sa'a annabi Isa jippoto hidde dargal daro wato to dargal ɓaɗi darago annabi Isa Allah seniɗo lornan mo her duniyaru ndu wato o hiitira be islama masalan o jaɓanta goɗɗo ko moyse dina islama annabijo sallllahu alayhi wa sallam Muhammadu kam o jaɓani kefeero fu wona o jaɓi kefeero wona dow dina muɗum hokka jizya bana mo ahlul kitabi annabijo jaɓi jizya amma annabi Isa to jippi jaɓata jizya o mbarda khinzir ko hadiseji gaddi masalan o mbarda khanazir pat wato ande nden wato o jaɓata bo jizya sey islama tan o wi yanzilu qurba sa o jippan ɓadago dargal wa yahkumu bi shari'ati nabiyina o hiitira be wato sariya annabijo meɗen Muhammad sallllahu alayhi wa sallam kanka wiyete islama wato her Sham o jippata ba ko wari masalan wato hande o tawa mahdi ɗo julda be yimɓe masalan ɗon wato hande goɗɗo limoto annabojo o tawa ɓe nder julde masalan nden wato hande o juula ɓawo mahdi ɓawo ɗon nden wato hande o ardungal laamu hettira e Isa yaake nden bo dajjal wangi nden annabi Isa mbaroya dajjal wato ha nokkure wiyete Lid ha leddi Palestine ɗum nokkure andande ni hadiseji annabijo sallllahu alayhi wa sallam ko waddi dajjal bo waɗa fitina muɗum ɗo duniyaru kanko on wato hande masalan kuje pat o natan ɗum se Makka be Madina Allah reynata ɗum fitina mako ɗum kanjum waɗi julɗo wato nde juuli fuu moltoto toro Allah seniɗo hisna ɗum fitina dajjal wato hande masalan to o wari wato har Madina o natata Madina o wara ha wato arde sima hayasi Madina masalan kalluɗo fuu wurtatawamo toon nden wato hande ko hadisewol Muslim waddi o goɗɗo wurta nder Madina man woɗɗoyi ɗum Khadir har lura mari ngendam mako derkejo goɗɗo wurta nder Madina man tawoyamo fewnamo wiya o dajjal nato o wangi o ƴayan rabbinkaku o wiya woy kanko on Allah o ɗokko ɗo suura ɓi adama o ɗokko nden o tomnan iyende wato o wancan duniyaru bo fuu o mara hayruji jawɗi ɗi duniyaru to o wari yimɓe tokkimo babal man wato hande ɓe keɓa jawle iyele toɓanaɓe to ɓe tokkaymo ɗum waɗa hokkere masalan gese maɓɓe jora ni fitina man wayi wato o ƴummitina mayɗo masalan seyɗanuwol gongol waɗa nandidina wato suura muɗum ɓe mo goɗɗo andino kanjum ɓi adama kala nde juulata fu mo holtoto fitna dajjal wato nden goɗɗo go to wurti waɗi fewnimo o mbara ɗum yeeso yimɓe o mbara ɗum o seeka ɗum be ka fayge ɓe ɗiɗi o tokka hakkude muɗum ni o sala o wiya ɗum ƴummito nden kayim to ƴummitigo ɓurtamo fewnugo wiya nane ma to seko wato na a dajjal jonta ka anditi fakkar an on dajjal wato to wi noon o haɓa ha o mbara o yago maratan saniya ɗum saloramo ɗum hadisewol wato Muslim waddi banni o wi wato hande to annabi Isa jippake o hitoro bi shari'ati nabiyina wa yaqtulu dajjal o mbara dajjal ɗum ɓi adama on wato ƴaata rabbinkaku sifa mako ɗum goɗɗo ɗokko wato wande masalan wato ƴaƴanɗo kañum woni rabbu o wadda kujeji kayɗiniɗi o neɓata herduya annabi Isa tammimo mbargo ya ihwan ha nokkure wiyetende Lid wal khinzir annabi Isa mbarda khanaziru fu wa yaksiru saliba o fusa lawru fu wa yasna'u ljizya wato hande masalan wa yada'u ljizya o liɓa jizya fu wato jomorgol fu o ho'ata ko woni jomorgol en andi wato her jaman annabijo sallllahu alayhi wa sallam her jihadi watta wato to ɓe ƴonorama yimɓe ƴonorama diina ɓe cali natugo diina ɓeɗo dinori diina kitabiyat diina wato hande Musa ko Isa ɓe ƴame jizya
ɓe eme jomorgol worɓe maɓɓe wato jaynitiɓe hokka jomorgol jooɗa dow diina muɗum kamɓe wiyete yimɓe alkawal ahlu jimma jaman isa ɗum waɗata o wi wa yahkumu bi shari'ati nabiyina wa yaktulu dajjal wal khinzira wa yasiru salib wa yadau ljizya o liɓa jizya wa fi hadisi muslim wariya hadisewol imam muslim rahimahullah annahu yamkusu 7 sinin o jooɗan duuɓi 7 wa fi hadisin ha hadisewol wato inda abi daoud at-tayalisi 40 sana duuɓi 14 o wi wa yutawaffa o mayne wa yusalla alayhi o juule wato hande masalan ha madina bo ha madina o urete be annabijo sallallahu alayhi wa sallam wato ha suudu annabijo sallallahu alayhi wa sallam ra annabijo waali ɗon annabijo ɗo waali ɗon aboubacry siddique ɗo waali ɗon umar ibnul khattab ɗo waali ɗon wato babal ɗo lutti babal ngal wato hande ko en wiyata ɗon annabi isa sallallahu alayhi wa sallam tammi waaloygo o wi wato wa yutawaffa wa yusalla alayhi fa yahtamilu eftinan anna al murada wato majmuu lubsihi o wi wato hande mo wato wiigo 14 ko 7 ɗo majmuu wato moggal lubsihi jonde maako fil ardir lesdi qabla rafi daga yeeso ɓangego wa ba'dahu e ɓaawo majum lakin jawmu hasiya ha ɗo yahjumu ala suyuɗi kasiran jawmu hasiya yati bi kalamin kathir hawlahu likulli jawadin kabwa wa qala thumma qala أي الجزم ثم قال الزرقاني وقال الحافظ الجلال السيودي في تكملة تفسير المحلي وشرح النقايا وغيرهما من كتبه الجزم بأن عيسى رفع وهو ابن 33 سنة ويمكث بعد نزوله 7 سنين وما زلت أتعجب منه مع مزيد حفظه وإتقانه وجمعه للمعقول والمنقول حتى رأيته في مرقات السعود رجع عن ذلك ورفعات السيود ورجع عنه بول زرقاني صارح موطأ الله أعلم لكن واتو قصة النبي عيسى عليه السلام جامرا وسنيد ودن مثلا واتو عند رغر جمن دمكو النبي صلى الله عليه وسلم حديث ساهر مودum ɗum woni ko mumini en fuɗo nuɗɗini ta goɗɗo estoroyo woodi yimɓe feere ɗon walli fa defte masalan wato aɗe wiya o jippatako wato tata goɗɗo tawa ɗum wahama ɗum modiɓɓe sunna ka fu ɗum woni ko jogi annabi isa jippoto ragare jamanu rahimallahu mahmoud sultud mufti diyari misriya sabiqan وقد ألف فتاوى في ذلك المعنى وأفتى واتو عنده ودي بيته الشيخ محمود سلطود ɗum goɗɗo wato hande cheikh jamil azhar ha misra mako haala man ɗon o fittitande jippaki isa ɗum bofol wala denaɗo se annabo en wala mo waddata bofol muɗum se annabo en hadisiji ca hakkere annabijo sallllahu alayhi wa sallam annabi isa jippoto ɗum woni ko julɓe wato hande nuɗɗini wa bi dhalika almaskuru ɗum aton maɗa bolwa ɗum min amri isa ɗum woni o fi isa alayhi salam natluhu komin jangata ɗum ay naqussuhu komin qissata ɗum alayka dow maɗa ya muhammad min al ayati ɗum woni o ayaje o bi haalum min al haayi ɗum haal ha wato hande ha fi natluhu wato hande masala min al ayati ɗo liiri bama haal wato ha wato hande liiri bama wato ɗum haal wato min al haayi ha haawol natluhu maf'ul bihi ɗo o wi wa amiluhu amilul haal man wato ma fi dhalika ko woni her lafdu dhalika min mana al isharati ɗum woni o mana ishara ɗum fu o nagdi suyuɗi wato hande masalan ɗon fu irabu man masalan wato jawmu ha siya way waɗi nagdu goɗɗo feere ɗo liiri bayo dhalika ɗo wato hande masalan ɗum mubtada min al ayati laato wato hande min al ayati hande masalan laato khabar mubtada natluhu alayk ɗum laata ɗum jumla haaliya nden wato hande masalan ko woni ha dhalika man ashiru ɗo kañum wato hande masalan woni wato kuuɗo wato hande haal man ɗum suyuɗi sappi masalan kanko bo o wiyayo o nagdi suyuɗi o wiya haɗo e noyi lattoto wato hande amilul haali wato hande kuwo ha haal nden kuwo wato hande masalan ha sahibul haal wona feere feere li kulli jawadin kabwa kandi wato hande o wolwata hato hande konngol mako haɗo ha siya ɗo o wi wa dhalika li anna al amila fi l haali wa huwa al amilu fi sahibiha wa sahibu wal ha الواقع مفعولا فيكون العامل في الحال هو الفعل العامل في الحال فكان عليه أن يقول لكن ليس بشيء كوني معنى وبذلك المذكور نجتك واتما نقول واكد وني في النبي عيسى كان كدوم من جنگا كدو ما عن محمد وني واتو آيات لا بدون حجاج لا بالحال حجاج لا
وهو واتو الذكر الحكيم والذكر واتو القرآن وفي الحكيم وإنانه إراب موبيل واتو ما نمن وفي من الآيات الحال ضمير نتلوه واتو عامل الحال من بو كونها معنى ذلك دو معنى إشارة بويقو أشير إليك أشير لك وفي معنى الإشارة والذكر الحكيم واتو والذكر الحكيم يا القرآن رواتو وإنانه المحكم يا القرآن إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون الحق من ربك فلا تكن من الممترين. قال الله سبحانه وتعالى إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم يوم رأوا سنيد ويواتو مثال النبي عيسى نوي صفة ماكو هانو حايد إنري أتاقام بابا ولا دو صفة ماكو نوي الله بنا صفة ماما ماكو واتو ماما ماكو النبي آدم كان بنا واتو تاقام دادا بابا فولا نادو ونكايفي يوم رأوا دم ردان ko jogitiiɗo isa ɗum ilahu ha allah seniɗo holla ilahu nanon wayi kanjum o wi inna masala isa ɗum takidul jumla kanjum waddi inna wato ɗo tokki qissatul mubahala wato inna masala isa sifa annabi isa sani muɗum no wayi lil garibi sanu hul garib wato sana hul garib wato sani sifa mako ɗo wato